العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة رسالين دين لارنو النبي جمعين صلى الله عليه وسلم no ejjitiri makka o warti madina non non warino rabbi sahabo en mako o do jangina be gikkuji boddi en larino dum asawere salinde o wi en be dum do may be jangingo sahabo en mako gikkuji boddi e kuje bodde gonga ku be may wato annabi sallallahu alaihi wasallam darniri wuro be ummatore ha wuro madina wato be do mari gikkuji teddudi masinta ha dede ko tarihi dunya windi fu wala wato yimbe on yotti sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam gonga ko be gikkuji boddi o wa bada dalika aqada ta'ahud ma yahudil madina bawon ma annabi jomede sallallahu alaihi wasallam do warti wuro madina do o tawi yimbe don der mago yahuda en don ton be wato arabe wonnobe ton en wi arabe wonnobe ton makambe on silmi ansarin ko en be wari be do walla annabi sallallahu alaihi wasallama kambe on wato wiyete ausu be khazraj nden yahuda en wonnobe madina bo annabi je tawi yahuda en don ton le itati o tawi banu qaynuqa o tawi banu nadir o tawi banu quraiba be do le itati do wonno madina yahuda en le itati wonto den kadi annabi sallallahu alaihi wasallama do wari o tawi be der wuro may o ewni be wibe be wara be wato be kabbotira be efta alkawe hakkunde mabbe o wi ala alla yakuna dhulmu bainahum wa bainal muslimin be eftotira alkawal tata tonyande wona hakkunde mabbe be julbe tata yahuda en tonya julbe tata julbe bo tonya yahuda en moyfu wato hokkita o ya haqqe mudum banni may kadi wa an yajtami'u lid-difa'i anil madina wa nasr al-madhlumin min sukkaniha non hander wato kabbidal ko habbidi may bo kam tata wato julbe tonya yahuda en tata yahuda en bo tonya julbe non bo to yimbe fere wari hippi wuro madina yidi honugo be bo yahuda be julbe pat hawrata wato habda be himbe warbe may do on wato nder kuje de be narri may non wato goddo mo wuro madina bo to o tonyama be wallita mo be hebina mo be hositina mo haqqe mako non wa alla yujaru quraishan wa man nasaraha den hunde na yabre bo wato tata yahuda en may be walla quraishin ko en tata wato be hisna be wato gone tata be walla be boddo julbe ni on wato be narri be dum do may annabi sallallahu alaihi wasallama wadiri de hande wuro madina be habbe o be yahuda en do banni to yimbe wari hippi be ma be hawran be habda be yimbe may ta julbe tonya be tabe tonya julbe to goddo tonya ma der mabbe hande wuro madina bo dum yahuda be dum juldo fu be wallita mo non tata yahuda en wallita quraishin ko en woni heferbe makka ngam be habda be julbe be dum do may on wato be hebi wato de hande madina be wato gawye madina wure wonde sera madina fu o yibawo do may de wato quraishin ko en de be nani kubar madina be nani annabi sallallahu alaihi wasallam eggiti o warti madina be sahabo en mako be habani dum barugo muhammad kawno wurti de be nani o warti madina o nyibi julurde mako o nyibi sare mako o habbotiri be yahuda en be narri jotta ka wato be tawi wato julbe hebi sembe dum do may dum suni wato heferbe makka ha buri sembe dum suni quraishin ko en ha buri sembe ishtadda ghaibum ala almuslimin wato be suni masinta den wato be wayi julbe tikkere mabbe beddi satugo do julbe wa katabu ila abdullah ibn ubay ibn salul rasul munafiqin den yahuda e quraishin ko en be makka gonde be nani banni annabi jo hebi sembe be windi derewol be neldi madina wodi goddo don ha madina wiyetedo abdullah ibn ubay ibn salul kankon wato mawdo nafikiyen ha madina ko den ka wakkati may o silmay amma o tammi silmugo ngam nafika ku to tawi julbe hebi sembe masinta madina buri sembe be wata habdugo be mudum o wara wiya annabi jo silman kanko be tokkal mako fu be silma be nata wato be nata islama ngam be habdira be islama gander yimbe numa be julbe asema be rasuli kefera ko ha nder berde mabbe
kankon wato mawdo nafiken ma inne mako Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa kana al-ansaru kadu an yajma'u alayhi liyakuna malikan alayhim wato yimbe Madina ansari ko en arabe Madina wato luttino sedda habe hawra be lammina wodo do ma Abdullah ibn Ubay ibn Salul mai fodde ko annabi sallallahu alaihi wasallam eggita Makka warta Madina wato be yidino lammin go be wada mo kanko on lamdo hande wuro Madina walamma hajara rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajtama alayhi al-ansar haqadahu Abdullah ibn Ubay wakati ndi annabi sallallahu alaihi wasallam eggiti daga Makka warti Madina sai ansarin ko en go be fasiti lammin go Abdullah ibn Ubay go be tokki annabi sallallahu alaihi wasallam be dum do mai se wodo mo hiri annabi sallallahu alaihi wasallam wato badino laamu go be no be lammina mo wona kankon lamdo ha Madina ndi annabi sallallahu alaihi wasallam wari wato be fuma be tokki annabi daraja mako do idum do mai se o hiri annabi be mai o do jogiri dum kire be dum do mai den kadi banni mai be do himbe Makka go windini mo derewol be wi mo dume wona do jodi Muhammadu eggi be yimbe mudum warti der Madina bo ha o jaftama laamu a wadino laamu go wari o jafti laamu ma dume ado rena kadi jotta ka seto mbari mana dikka habda be mako a wurtina mo den banni go kadi Abdullah ibn Ubay go mofti tokkal mako fasiki en bana mako heferbe bana mako mofti be o yibe nda ko heferbe Makka windani am derewol be wi e be wallan en bo wato en wurtina Muhammadu be yimbe mudum ha der Madina be do go sebe moftotiri be hosi banni li annabi sallallahu alaihi wasallam nani julbe be Madina bo nani kambe obe hosi balmi ansarin ko en go be fotti be wato tokkal wodo Abdullah ibn Ubay go de be fotti wala man taqaw takallama rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati de be fotti den annabi sallallahu alaihi wasallam be fotti be wadi safuji habe haba ansarin ko en be Madina be yimbe Abdullah ibn Ubay ibn Salul go ne be fotti annabi sallallahu alaihi wasallam sai wari ton wari wato wolwani be wibe kadi quraishin ko en windi dere on leddi on do esta on heba wadi diramen hakkunde meden na on do andi bo be warata ko be walla on be yidi abe wadi dira on habda be derdirabe modon e bibbe modon on barbarto tira ngam be on dari on tito tira on habda do derdirabe mon don der mabbe bibbe mon don der mabbe on fu mon wuro woto on wondi heferbe Makka on wato fasiken be yidi habe wadindira mon on barbarto tira hakkunde modon falamma sami'u dhalika min an-nabi sallallahu alaihi wasallam tafarraqu wakati benani banni mai di annabi sallallahu alaihi wasallam wolwini be banni mai sebe wido gonga sebe sankiti be acci habe go be habai o wi wa ba'da dhalika dhahaba Sa'd ibn Mu'adh ila Makkah mu'tamiran bawotonde banni mai wadi saligo sahabojo annabi sallallahu alaihi wasallam don wi'etedo Sa'd ibn Mu'adh wato ummi daga Madina o dilli Makka ha wada umra ndo yayi Makka go wa nazala ala Umayyah ibn Khalaf ndo yayi Makka o yaw jippi ha bero mako don ha Makka wiyetedo Umayyah ibn Khalaf o jippi ha mudum wernimo de wernimo go kadi se o do go ummi ha dokta mo yaw wada umra mako o yaw dufa sudu Kaaba wada sayu walamma kharaja ma Umayyah lit-tawaf laqiya Aba Jahl wakati o wutti be bero mako Umayya go hawa yaw dufa sudu Kaaba be wutti be ya sudu Kaaba be fotti be Abu Jahl halawol den qala Abu Jahl li Umayya man hada de be fotti se Abu Jahl wi Umayya moy odo do bo ado yaada do mi andamo fa qala lahu hada Sa'd den Umayya go wi mo do Sa'd on bero am ha Madina to mi ya ma ko mi jippata kanko boto wari ha do ha mo jippata on wato mi do yara mo ya o wada wato umra قال له أبو جهل ألا أراك تطوف بمكة آمنا وقد آويتم الصباح أبو جهل ويمو noyi wato mi do yiya ma wari der Makka do akol dini do ado mari holare wala mo mematama den ono non wato on hosi annabijo Muhammadu be tokkal mudum waddi be dina kesum on hoyi be on hori ha wuro modon on yon do faddana be torra den a wara der Makka do bo ado der de ende anuma min accete bannina wa za'amtum annakum tansurunahum denon aaji onon yimbe Madina on wi on wallan Muhammadu be tokkal mudum denon numa min accano on wara on wada umra mon ha do ni do de ende na wa tu'inunahum on wi on ballan be on wallan Muhammadu be tokkal mudum den Abu Jahal go wimo ama wallahi laula annaka ma'a abi Safwan ma raja'ta ila ahlika salima Abu Jahal wi o do Sa'd go o wimo mi hunorake be inde Allah tonanga don no wondi be baba Safwan kanko wiyete Umayyah ibn Khalaf go tonanga baba Safwan on woni bero ma ha der Makka do hotatano do jam ha yimbe mamana min barete den fa qala lahu Sa'd go wimo rafa sawtahu alai
nde wi bannigo se Sa'd ibn Mu'adh go ɓamti sawtu muɗum ha dow kayum bo wimo ama wallahi la in mana'tani hada la amna annaka ma huwa ashaddu alayka min. Sa'd wimo wallahi to a waɗi yam banni a haɗi yam waɗugo umra ko a waɗi yam bone mi haɗete ko ɓuri may an bo ha Madina, tariquka ala ahli al-Madina. O wimo lawol moɗon ngol settewal mon tokkata yimɓe Madina dilla Sham yago fila, to on gari ton min bo mi faddan mon mi haɗa on salugo. On ɗo andi ngure mon onon himɓe Makka kapat ha filu moɗon ɗo, filu mon yago Sham ya fila warta ɗo kanjum on ngure moɗon on wurdata. To ni a memi yam no famɗiri fu onon bo wato filu moɗon jahangal mon metata tokkugo dow lawol wuro Madina, ngam wato on andi yam tokkalam bo ɓeɗo ɗowtani yam to mi wiɓe ɓe fadda on bo ɓe haɗa non. Bannigo se Abu Jahal go kadi de'iti acci mo yawo waɗi umra mako o wayliti o hoti Madina. Thumma azama quraishun ala alqada'i ala almuslimina wa ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam khassa. Nden ɓawo ton quraishin ko en ɓe dawri ɓe wi jottaka kadi en acci Muhammadu ɗo hoti Madina be yimɓe mako, ɓe feere bo ɗo dogga hotaya tokka mo, ɓe feere ɗo silma, en ɗo acci mo ha to heɓi sembe o wara o hippa en ha Makka ɗo o mbarda en na, dikka en waɗa dabare en bara mo. Ɓe wi to wato ɓe dawri hakkunde maɓɓe dikka ɓe yerɓa wato yimɓe ya mbara annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Bannigo kadi ɓe dawridi noon wato ɓe wi ɓe heɓa ɓe mbara annabijo, to ɓe mbari mo ni tokkal mako sankitan. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam la yabitu illa sahiran aw mahrusa. Annabiyo sallallahu alayhi wa sallam latino wato o walata ko jemma tona wato o ɗanata se o wala venugo jemma ha weta ngam ta ɓe wara ɓe hippa mo, wato ɓe mbara mo ha sare mako. To ɗanan bo sen sahabo en mako wara wato ɗo ayni mo ɓe tara sare mako be balmide no heɓa o ɗana. O wi kadi bannima Bukhari be Muslim filli hadise o ɓe wi Aisha radiyallahu anha wi sahara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maqdimahu al-Madina laylatan faqal layta rajulan salihan min ashabi yahrisuni al-layla. Aisha wi yande fere annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓawo ejjiti daga Makka o warti Madina wato andi heferɓe ɗo dawra dabare heɓa wato mbaramo. Banni may ɗo nden annabi sallallahu alayhi wa sallam yande may wato o weni ha veti o ɗanayi banni o ɗaw venata tun ngam ta ɓe wara ɓe hippa mo. Yande feere o ɗanayi ha jemma jengi o ɗo wali se o wi Aisha wato kottoni mi heɓanno goɗɗo salihijo ha nder sahabo en am wara wala mi aynugo ayna yonde sare am ɗo ha mi heɓa min bo mi de'ita mi ɗana. Qalat se Aisha wi fa baynama nahnu kadhalik sami'na khashkhashata sila. Aisha wi ɓe ɗo yewta bannigo be annabi sallallahu alayhi wa sallam se ɓe nani wato balmi goɗɗo ɗo ɗofa kafayi muɗum ha yasi lorna nder ɓare, wato ɓe nani holo balmol. Faqala se annabi sallallahu alayhi wa sallam wi man hada, annabijo wi moyɗo? Qala Sa'd ibn Abi Waqqas. Nden goɗɗo jaabi wimo ɗum Sa'd ibn Abi Waqqas on. Nden annabi sallallahu alayhi wa sallam wimo mada jaa bik, annabi sallallahu alayhi wa sallam wimo ɗume waddima wakkati jotta ɗo ha am? Faqala waqa fi nafsi khawfun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faji'tu ahrisuhu. Nden Sa'd ibn Abi Waqqas go wi annabi sallallahu alayhi wa sallama wato miɗo wali ha sare amon nden wato mi numi ha nder ɓernde am mi wi tata wato hunde wato heɓa annabi sallallahu alayhi wa sallam jemma ɗo tata ɓe wara ɓe hippa mo ɓe mbara, ngam majum on mi wi dikka mi wara mi wala aynugo ma ha weta. Fada'a lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thumma nam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam se waɗani mo do'a nden ɗani kadi ha weti o ɗo dari ayna wato yonde muɗum. O wi walam takun hadhihi alhirasatu mukhtassatun bi ba'd al-layali. O wi aynugo sare annabi sallallahu alayhi wa sallam ay ɗo na jemmaje goɗɗe tan on ɓe ɗon no ayna o, bal kana dhalika amran mustamirran. Latino kala nde jemma waɗi pat sahabo en may ɓe ɗo sanjotira, hande ɓe wara ayna jango ɓe wara ayna. Aisha filli hadise on o wi kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuhrasu laylan hatta nazala wallahu ya'simuka minan nas. O wi annabi sallallahu alayhi wa sallam wakkati o eggi Makka o hoti Madina o latino kala jemma pat sahabo en mako ɗo ayna mo ngam tata heferɓe Makka wato wara jemma wara hippa mo bara mo ha sare, ngam ɓe nani heferɓe Makka dawri yiɗi mbargo mo. Kala nde jemma waɗi pat ɓe sanjotiran ɓe ɗo ayna mo, sey nde jawmirawo jippini aya wi wallahu ya'simuka minan nas, jawmirawo renan ma e yimɓe wato torroɓe ma. Wakkati nde aya may jippi fa akhraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ra'sahu min al-qubba fa qala ya ayyuha an-nasu insarifu anni faqad asamani Allahu azza wa jalla. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nde aya kaɗo jippi nden kadi wato o maɓɓiti dammugal mako o wurtini hoore mako o wiɓe
ya onon wato yimbe lorte hote calaje mon yahe dane hande ka jawmirawo reniyam wala ko be wawi wadgo am gam Allah jippini aya wi wallahu ya'simuka minan nasi Allah renete be sharri bibbe adama le aya may ka jippi o wi sahabo en mako jemma be don no ayna mo mabbiti dammugal be hote calaje mon yahe dane hande ka jawmirawo jippini aya wi o renatam wala mo wawi yottugo am ni on kadi sahabo en mako be acciri aynugo may be hoti be wali ha mabbe kambe bo o wi thumma jtama al arabul mushrikuna kulluhum ala al muslimin o wi bawotonde bannigo wadi wato arabe be bange makka be bange madina be wonbe der makka pat be hawri wato hore be fu mabbe be hawri hore do julbe be yidi be habda be julbe jotta ka habe barda dum o wi faqad rawa abi ubay ibn ka'b qala lamma qadima rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu al madina wa awatuhum al ansar ramathum al arab an qaws wahida o wi wakati annabi sallallahu alayhi wa sallam eggiti daga makka warti madina kanko be sahabo en mako arabe be fu mabbe be hawri wato hore wato hunduko woto be habdan be julbe kanjono do wadani en misalo wi arabe pat hawri fidi be wato be labbo woto mana be hawri konnagu do wato annabijo be tokkal mudum be yidi be habda be mabbe wa kanu la yabituna illa bisilah annabi sallallahu alaihi wasallam be sahabo en mako fu be latino be walata ni se balmido dakki mabbe tumbe do habbi balmi mabbe sigi be do taski konu ngambe andi bange madina be makka pat do honni be hawti habdan be mabbe ngam majum jemma e nyaloma tumbe do taskara be ya tafu be do wakki balmi mabbe be do jogi jemma e nyaloma be do taski ngam tata heferbe wara hippabe wala yusbihuna illa fi be wetata botona ha balmi mabbe jemma e nyaloma be do jogi balmi be do taskiti o yi walamma hasala dhalika adhina Allah ta'ala lahum bil qital wakati de banni may wadi nde heferbe pat hawri hunduko jotta ka habdan be mabbe jawmirawo se dungani be jotta kam kambe bo to goddo wari wato habdugo be mabbe kambe bo be habda be mum be faddana nafsuji mabbe ngam daga yeso may jawmirawo farli dinayno wato kono jihadi do mabbe konden jawmirawo jippini hokki be dungayere nde heferbe pat hawri honni be wi habdan be mabbe jawmirawo dungani be wibe to goddo wato wari hippi on kam onon bo habde be mako on faddana nafsuji modon Allah dungani be banni walakin lam yufridhu alayhim amma alla farli dinay habre may do mabbe o dungani be habdugo be heferbe to wari hippi be ha mabbe amma o farli dinay de do mabbe qala ta'ala udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir jawmirawo jippini aya o wi o dungani yimbe wato be do habda be mudum be heferbe makka wato do wara habdugo be mudum be bange makka be madina alla wi dungani wato dungani be faddana nafsuji mabbe torra bi annahum zulimu ngam kambe may be tonyama wato kambe may be tonyabe wa inna allaha ala nasrihim laqadir allawi andu jawmirawo bo wato o timma bawdejo do wallugo be hokkanbe ballal wa anzala mahu ayatin bayyana fiha anna sababal idhn huwa li izahati al-batil wa iqamati sha'airillah den baawde Allah dungani be wato habdugo be heferbe may o o jippini ayaje fere ha o andina dum bimbe dum on woni sababu dungayere may o dungani be habda be heferbe do dum woni sababu may o wi sababu may huwa izahati al-batil wa iqamati sha'airillah sababu dungan go be habdugo be heferbe may ngam ittugo fewre kanjum woni rewugo labbi wato rewugo ko lutti jawmirawo wa iqamati sha'irillahi darnugo dina Allah do on woni sababu dungan go be habda be heferbe may ngam ha be sottina fewre be darna dina Allah ka sankita do lesdi qala ta'ala jawmirawo wi bawoton alladhina immakkannahum fil ardi yaqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur allawi wato yimbe be dungani be habda be heferbe may do kambe on to jawmirawo hemnyini be do lesdi to hokki be sembe do leddi aqamus salata be bosa julde wa atawuz zakata be itta jakkabo wa amaru bil ma'ruf den be umran bodenga wa nahaw 'anil munkari be hada hallende bo allahi walillahi aqibatul umuri jawmirawo on wattam fiji fu wodani do on woni sababu dungal gobe be habda be heferbe may ngam heferbe kam to wari mopto tiriwi habdan be mabbe do ngam ha hada be kuje dedo ngam ha hada be wotidingo Allah hada be juulugo hada be hokkugo zakka hada be umrugo mbode ngay hadugo hallende
allawi ngam sababu dum do don wadi o dungani be habre mai ngam ha be heba be mara sembe do lesdi be bosa julde ngam to be wala sembe do leddi heferbe jali be mari be fotay be jula be kadan be kanju allawi dungani be ngam ha be bosa julde do leddi ngam ha be itta bo zakka bawo to Allah hokki be wato jawdi ndi hewti ni sabu nden be umra mbode ngabe hada hallende ngam dum do ngam kuje de do patto julbe wala sembe do lesdi be fotay be wada de heferbe hadan be kanju allawi sababu dungan go be habda be heferbe mai na bana wato hembe wato konne en dina wiyata na wato annabi sallallahu alaihi wasallam lati kanko be sahabo en mako be don no bara wato kala goddo musulmai pat do on woni sababu wato jawmirawo subhanahu wa ta'ala dungani be habda be heferbe na wala sababu tan non be jumma be yabe hippa imbe be bara ngam ko arti kam heferbe mayen hawri be fuma be hawri hore be yidi be bara julbe nden kadi nden non may wadi on jawmirawo dungini be kambe be faddana hore mabbe torra on Allah jippini a yecci sababu ko wadi o wibe habda be heferbe may bo ngam bosugo julde ittugo jakka e umrugo mbode nga hada hallende o yi walamma nazala al-idhnu bil qital basata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saytaratahu ala turuq tijarati quraish wakati nde jawmirawo jippini dungayere o dungani annabijo mako sallallahu alaihi wasallam be sahabo en mudum be habda be heferbe annabijo jotta ka hebi dungayere daga jawmirawo se kadi o yerbi wato yimbe mako sahabo en mako o sankiti be sera wato bange Madina pat ngam tata heferbe wara hippa be juha be der wuro Madina o sankiti be ha gawye Madina wato ko watta kilometer daydi fodde ko be hewta Madina pat o yerbi sahabo en mako be balmido wali haton aina labi ngam tata heferbe wara juha be non laabi het Quraishin ko en tokkanno wato be filuji mudum dilla leddi Sham be cetteje mudum go fu annabijo yerbi sahabo en mako wadi be haton be do joni o wi kadi non wattakhadha fi dhalika al-ijra'at at-taliya den o wanci o yerbi sahabo en mako be wanca be lara gawye bange Madina do pat be anda laabi mai be anda burti bange Madina be anda noy laabi mai woni to be nastingol hetto be wurtirta heba to heferbe hippi be anda galto be tokkata hetto be tarata be andi koseje be andi wadiji be andi laabi sera Madina pat be andi di ngam to goddo buri ma andugo nokkure to awari ya hippi mo ha on habdo hurete dabare to naati lungudo o andi gal o wurtirta to wadi ho sere nde bo andi gal o tartirta ngam kanjum o yerbi be yayi be laari laabi sera Madina pat be laari koseje be laari wadiji babe hendiyam woni pat be andi hen maayo woni fu be andi ngam heba wato to heferbe wari hippi be andal be habrata be mudum dum do ko annabijo yerbi sahabo en mako lay wadi laari laabi mayro o yerbi be wadi kuje dudde bo heba no be hebira dabare no be habdira be heferbe hunde arandere mayni aqadal muahadata wat tahalufa wa adam al-i'tida'i ma al-qaba'il allati hawla al-madina wallati taskunu ala turuq tijarati quraish nde o laari laabi sera Madina fu andi hunde arandere nde o wadi o yayi o laari kala heferbe wonbe gawye Madina bange Madina sera wuro Madina pat o yahi o narri be mabbe o ebtotiri alkawal be mabbe o wi mi do mari konnagu be Quraishin ko en heferbe Makka amma mi yidi mi ebtotira alkawal be modon onon tata on habda be amin to Quraishin ko en wari bo tata on walla dum narral wona hakkunde men tata min bara on tata on bara amin en narra ni annabijo narri be mabbe be leɗɗi gonnodi sera Madina gure gonnode sera Madina be guro gonnede do lawol de Quraishin ko en tokkata sala be setteje mudum pat annabijo yayi narri be mabbe be ebtidi alkawe be windi ha dereji wato be ebtidi alkawe habre wala hakkunde mabbe narral do hakkunde mabbe julbe to dummi yahi gal gawye mabbe taabe fe'ana dum kambe bo yimbe mabbe waran der Madina be gawye Madina julbe fe'anta ko dum non wato to Quraishin ko en wari habdugo be julbe bo tata be walla Quraishin ko en kambe kabe joda tan be larda be do don hunde arandere nde annabijo arti wadugo ngam to wadai banni to Quraishin ko en wari heferbe bange Madina ay pat hawran be Quraishin ko en be duuda be arabe hippa julbe ngam majumo arti o ebti alkawal be do kata wono andi jonta kam kambe kam odo mari de'ende her mabbe bernde mabbe de'iti julbe de'iti andi ko Quraishin ko en wari wala ko be watta be ko be jummi be yahi ha lawol deydum ngam be ayna laabi bo wala ko be do ka watta be den hunde didabre ma al-iktishaf wa ta'arruf ala turuq al-muhitati bil madina wal masalik al-muaddiyati ila makkah hunde didabre bonde o wadi banni o holdinake be gawye Madina o yerbi sahabo en mako yahi laari laabi bo
hedi wato setteje may tokkata laabi ɗi ɓe tokkata ha ɓe yaha makka may laabi ɗi Qurayshinko en tokkata pat kanjum bo ɓe laari ɓe andi nden hunde tatabre bo aqada al muahadat ma al qaba'il allati maskanuha ala hadhihi turuq nden laabi wato tokki ha yotti makka may pat o tokki o hoosi alkawe be yimɓe gure may tata habre wona hakkunde maɓɓe nden wato hunde nayabre bo isharu mushriki al madina wa yahudiha wa arabi badiyati al madina bi anna lil muslimina quwwa ɗum ɗo may o waɗi ɗum banniɗo ngam ha o matina wato heferɓe madina be yahudanko en gonɓe madina be heferɓe saliɓe eftugo alkawe be mako bange madina pat ha o matina ɓe julɓe ɗo mari sembe ngam ɓe ɗo wurta yaha dayɗum be balmi maɓɓe ya ayna laabi lora ɗo ha o matina ɓe ɗo mari sembe na ɓe kultorɓe ɓe ɗo jooɗi nder madina wato ɓe dimbatako nonnon hunde nayabre bo indharu quraishin aqibata i'tidaiha ala almuslimin wal khatar ala iktisadiha litajnaha ila silmi hatta yajida almuslimuna alhurriyata alkamila fi iblagh alislami ila alalami wadda'wati ila allahi ta'ala o waɗi ɗum ɗo may ngam waggingo quraishinko en wattam toñande maɓɓe wato julɓe ɗo wurta yaha dayɗum be balmi mum ya ayna laabi lora ɗo ngam ha o waggina quraishinko en ɓe ɗo mari sembe wato to ɓe toyi julɓe wattam may woɗata ɓe anda bo wato cetteje maɓɓe tokkoje dow lawol madina bo hisata to ɓe toyi julɓe ngam heɓa quraishinko en to laari banniɗo kultora ɓe haɓɓa hakkunde maɓɓe alkawe narral be julɓe tata ɓe haɓa heɓa to ɓe waɗi alkawe banni ɓe narri be julɓe haɓre timmi hakkunde maɓɓe heɓa julɓe heɓa no waɗira jahale dilla gure dayɗe ya waɗa dawa jangina islama silmina yimɓe ngam to nanon to julɓe dilli ya gure dayɗe gure gaɗa makka be bange makka fu heferɓe makka hippan ɓe mbara ɓe fotay ɓe yottina dina ngam majum on annabijo waɗi banniɗo ha quraishinko en hultora ɗaɓɓita narral be maɓɓe to ɓe heɓi narral heɓa julɓe heɓira wato hurriya no wancira jangina dina Allah silmina yimɓe wonɓe wato nder gure fu o wi wa bada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi irsali saraya nden annabi sallallahu alaihi wasallam fuɗɗi kadi haɓɓugo konuji yerɓa nde o waɗi banni o laari laabi fu o andi o haɓɓotiri be yimɓe dow laabi may pat o timmini o fuɗɗi kadi yerɓugo konu jotta ka o haɓɓa wato konuji o yerɓa o wi wa awwalu sariyatin arsalaha sariyatu sayful bahar o wi wato ko arandew ngu annabijo yerɓi wato ko wiyete sariya ha lunga arabiya modiɓɓe tarihi wi to ɓe wi sariya ma annabijo yerɓi sahabo en mum tan ɓe dilli kanko o yahay to ɓe wi gazwa bo ɗo bo annabijo wurti be hoore muɗum dilli o fuɗɗiri yerɓugo sahabo en mako tawon kanko o wurtay awwalu sariya wato konungo arti haɓɓugo o yerɓini konungu ɓe wiyata sayful bahar ɓe indi konu may sayful bahar kangono arti haɓɓugo o yerɓi fi ramadan sanati l'ula min alhijra wato ha nder lewru suumay hitande arandere o eggiti makka o hoti madina may on o yerɓi ɓeɗo ɗo may o wi ammara alayha hamzatu bnu abdul muttalib to wari yerɓugo wato yimɓe dilla kono fo subtan goto nder maɓɓe o waɗa ɗum kañumon mawɗo o wiya wayne on mawɗo mon kanko on ɗowtanta kanko on ardiɗo mon on nananamo on ɗowtanamo ɓanni may kadi o waɗi hamzatu bnu abdul muttalib bappayo mako hamza kañumon o waɗi ɗum wato mawɗo ha kono nguɗo ɗo may ha nder lewru suumayon o yerɓinoɓe fa ba'atha ma'ahu 30 rajulan o yerɓi hamza may be worɓe 50 ɓe 50 on o yerɓi ɓe wurti minal muhajirina ɓe fuu maɓɓe muhajirin ko en ɗum wato sahabo en ɓe madina julɓe sahabo en ɓe makka julɓe ɓe makka corok o subta yimɓe madina ko goten ngam ko waɗi wato annabi sallallahu alaihi wasallam o andi o eftidino alkawal be yimɓe madina wakkati ɓe eftotiri alkawal ha makka ha mina yande ɓe silma ɓe eftotiri alkawal ɗo to o wari madina ɓe faddanan mo torra ko ɓe faddanta ko'e maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe maɓɓe amma ha nder wuro madina ɓe eftotiri kanjum on waɗi to oɗo yerɓa yimɓe yaasi madina fu o yerɓatako ɓe ngam walano nder alkawe maɓɓe nder alkawal maɓɓe ɓe eftotiri be mako nder wuro madina tan ɓe faddanta mo torra ngam majum oɗo lismi alkawal may to wato kon wurtan yaasi madina fu o yerɓatako ɓe o subta sahabo en ɓe makka corok o yerɓa ngam kamɓe ka alkawal maɓɓe nder wuro madina ɓe eftotiri en tan mi yigo ɗum ha yeeso ɗo nonnoon o yerɓi ɓe 50 ɓe fuu maɓɓe ɓe yimɓe makka on li itirade ira quraishin wato o yerɓi ɓe yaaɓe fe'ana cettewal quraishin ko en ƴummino makka ɗo dilla sham ɓe nani kubar magal o yerɓi ɓe 50 wi ɓe yaaɓe atangal ha lawol ɓe hippangal ɓe jabta ko waɗi ngam jawle maɓɓe on ɓe accino ha makka kamɓe julɓe en wino wakkati ɓe wari no wurtugo makka heferɓe makka jabtidi jawle maɓɓe pat to goɗɗo wari wurtugo fu ɓe ata ɗum ha wurtugo makka ɓe wiya mo
to adillan an be hore ma bo jawdi ma ka dillata ngam hande wuro do a hebi jawdi mai be jabti dino jawle mabbe pat hadata sare annabi sallallahu alaihi wasallam funde o dilli be jabti be hosi be sorri ko mari pat be sendi be bopti jawle julbe pat be sendi hakkunde mabbe ci e julbe je acci ton pat be sendi ko ci e mabbe be luttinay be sare annabi jo fu bibbe wappaybe mako be silmayno wato hosi jabti sare mai wala ko be luttani be ngam majum won be hosi jawle mai be hawri be yerbade be do filira be maaje kanjon annabi jo yerbi be yabe hippa settewal mai to do sala be jabta jawle mai ngam dum jawle mabbe on be acci ha makka be do wato hippi annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be wa kana fiha abu jahal wato settewal mai abu jahal on wurtidino be magal daga makka do dilla sham yago fila den kadi fi 300 rajulin be latino be yimbe temere tato on be wurti abu jahal wurtidi be yimbe ko watta temere tato be jawle mabbe be do rimdi ha do gelodi ko be fe'i ha makka ha be yabe sippa ha sham den be fe'a ha sham bo be wartira be sippa ha makka ni be wadanno be fe'a kuje gonde ha makka be bange makka ko sodata ha leddi sham be rimda ha gelodi mabbe be yara be yabe sippa ha sham to be timmini sippugo be lora be fe'a kuje godde fere je be sodata ha makka wala makka be rimda be wartira to be wartiri be sippi be mofta jawdi mai be senda riba ngam mawbe makka e ferbe makka pat on hawranno o wadda sedda be fe'a kuje be yerba be yabe sippa be fe'a be warta den be senda riba be acca dada sede banni kala jahangal fu be sutta mo be yerbata abu jalon be yerbi no be hawri mo be worbe temere tato wato be rimdi gelodi mabbe be dilli wantaqaw wala mastaffu lil qitali den kadi julbe be annabijo yerbino go be do ma temere tato ha be abu jahal wondi be mudum julbe bo be cappantato tan annabijo yerbi be hamza den be wurti be ay be fotti wato be cettewal makka go de be fotti be wari be aati dawol be faddingal be hadingal salugo be do temere tato amma wato cappantato do buri be sembe hakke wato satugo imana ku be gorga ku be ciusal be do may be marino wato be faddi be wiibe on jabbata ha do ni to na on barda min fu on tokka do amin on sala amma to na non kam salugom kawala be do go se darni gelodi mum hedi sera be wadi saffuji jotta kam be haban hakkunde mabbe be ma cappanta to tan be do bo wato temere tato holli en wato kala yimbe sappo fu habdan be yimbe temere wato julbe sappo fu habdan be yimbe temere ha heferbe banni may kadi de be wadi saffuji ha be haba ha der heferbe may wodi goddo wietedo Majdi ibn Amr al-Juhani o don no der heferbe makka be wardino wa kana halifan lil fariqain kanko do bo latino don no mari alkawal be julbe o do mari alkawal be ha be heferbe makka be ebtidi alkawal be heferbe makka kanko be leol mako futa heferbe makka fe anabe tambara be non be julbe Madina bo o ebtidino alkawal be mudum o don der yimbe be wino annabi jo habbidi alkawal be mudum ta habda be julbe ta walla quraishin ko o do godo mari alkawal be yimbe makka o do mari alkawal be julbe Madina den kadi o wari o dari hakkunde mabbe kanko may o dari caka saffuji dibi wadi habe habago o wolwani be o yibe useni acce tata habe hakkunde monon didi palmi do mari alkawe be modon useni acce tata habe o wolwani be habe fu mabbe be famotiri kadi be acci be do go julbe acci be do go sali ngam wato annabi sallallahu alaihi wasallam ebtino alkawal be do may himbe to ebtino alkawal be mabbe fo do wiya sahabo en mako timmina alkawal be mabbe o do go wibe na annabi jo mon ebti alkawal be amna min kabdata na be do bo mi do mari alkawal be mabbe min kabdata useni den ka acce timmine alkawal modon julbe timmini alkawal acci be do go be acci heferbe go sali julbe go lorti hoti Madina be habay be lorti annabi sallallahu alaihi wasallam be yecci dum ko sali fahinta bawoton wato bawoton be nyalle sedda en wino dum der lewru sumayan annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be do may bawoton de lewru shawwal nati fahinta wato nde sumay timmi juldandu wato nati annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be do sahabo en mako be bo yerbi o habbi konungo be wiata sariyatu rabi o yerbi be wato kambe bo hitande arandere mayni bawo lewru nde sumay timmi wa kana amiruha Ubaydah ibn al-Harith kambe bo o yerbi be o wadi wato ardido mabbe mawdo mo wadi ha der mabbe goddo wietedo Ubaydah ibn al-Harith ibnu Abdul Muttalib kanjono wadi kankono wadi ardido ha kono may fi 60 rajulan min al-muhajirin kambe bo be cappande jeegon annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be wurta wato fantaqauma Abi Sufyan fainta be nani wato settewal quraisin ko en gongal bo wurti fainta annabi jo yerbi be o wadi mawdo mabbe Ubaydah ibn al-Harith ibnu Abdul Muttalib o hokki mo worbe cappande jeego wato be fu mabbe be yimbe makka be wurti be fotti be Abu Sufyan
Abu Jahl kasali no be cettewal ngal Abu Sufyan bo wurti be gongal fere be yayi be fotti be Abu Sufyan wa ma'hum 200 rajulin be fotti be Abu Sufyan bo wurti dino do mari yimbe temere dido wurti di be mudum be cettewal may be jawle mabbe wa taramaw bin nibali wa lam yaqa harbun bainahum den kadi nde be wari be fotti go be fido tiri be kuri be daray wato be fottay be kafaaje mabbe be habi kam be do julbe ma capande jeego heferbe bodo wondi be Abu Sufyan ko den o silmay kambe bo be temerre dido be fido tiri be kuri wakkati may ha wato be sankiti ha be go wato heferbe go doggi wato be fottay be kafaaje mabbe kam ولم يقع حرب بينهم وانضم إلى المسلمين مقداد بن عمرو وعتبة بن غزوان وكان مسلمين خرجا مع قريش حيلة ليصلا إلى المسلمين ودي واتو يمبرون سلمها مكة يمبتامبوبه بسلمي نوبرون مكة النبي صلى الله عليه وسلم دو إغا مكة وارتا مدينة كم بواتو بهباي إغوغو غم بوالا سمبه بتامبوبه وببو هفر بمكة ننجي دون تيجي هالي بإغتيغو واتو برو جودي هاتون مايندين de Abu Sufyan do wurta be settewal mudum do dilla Sham wodi yimbe don dido silmino goto ma wiyetedo Miqdad ibn Amr goto ma wiyetedo Utbah ibn Ghazwan be silmino be do hadino be wurtugo sebe wi heferbe Makka min doktan settewal do en yaale di Sham en fila en warta se dabare heba mino be doggira be yaha Madina heba to be badi Madina be dogga be hota annabi sallallahu alaihi wasallam be wurti di be Abu Sufyan de be wari be fotti be julbe go be fido tiri kuri de heferbe sankitini be doggi be hettiri heedi julbe be naati be lorti be hoti julbe heedi Madina nane madabare be wari nono be heba be doggira be hota Madina on wato de be laari julbe ni julbe do fido tira kuri be do be doggi be nasti heed julbe be hoti di be julbe heedi Madina be do go be lori be hoti kambe be ecci annabi sallallahu alaihi wasallam be wadi wato be cette wala Abu Sufyan go non ba to annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi wato kon wiyetengo sariyatu Kharrar wa dhalika fi dhil-qa'da sanatul ula min al-hijra bawton wato ndi annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be heedi juldandugo wato siwtorandu lewru siwtorandu bo naati den annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi wato konu wiyetengo Kharrar o yerbi be kambe bo wa amiru Sa'd ibn Abi Waqqas sahabojo mako wiyetedo Sa'd ibn Abi Waqqas on o wadi ardido ha konu may bo fi 20 rajulan kambe bo be worbe nogas ono subti be wibe yatariduna iran li Quraysh wa amarahum nabiy sallallahu alaihi wasallam alla yatajawazu Kharrar wato be nogas annabi sallallahu alaihi wasallam yerbibe wadi mawdo mabbe on Sa'd ibn Abi Waqqas o wibe Sa'd ibn Abi Waqqas o wibe tata be sala no kure wiyetende Kharrar tan jonbe indi konu may konu Kharrar wato konuji may fu ade den no kure konu may wadi non be dingata indirgo konuji may to kon wadi salifu be lara han nokkure toy be fottino be inda kon may be inde nokkure may annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi be nogas o wibe tata be sala nokkure wietende Kharrar wa haraju mushatan yamkununa bil layli wa yasiruna bin nahar be wurti bo wato be wala puccube wala ngelo ba be nogas may be kosde be wurti be wakki balmi mabbe tan wato jemmama be nyukka be jemmama be wala yahugo ha weta to nange wadi ni be heba wato lainde ko sera hosere ko lol be nata be nyukka be nyalla ton gam tata wato heferbe Makka heba kubar mabbe ngam wodi cettewal wurti ngal do wara annabijo yerbi be yaabe atangal to be do yahira nange do wato yimbe wobbe fere laran be ya matina cettewal may ngal dogga ko ngal nyukka kanjon wato to jemma wadi ni be wala yahugo ha weta to weti be heba nokkure be nyukka ko der lowol ko dum lainde be nyukka seto jemma wadi fayinta be yaha be kosde bo be do yaha banni go ha be yotti nokkure wietende Kharrar go annabijo umri no woto be yotti tabe sala nokkure may to be yotti ha nokkure may be hebay settewal may ni be waylita be warta wa nde be yotti ha nokkure Kharrar go wajadu anna al-ghira qad marrat bil ams be yotti hande be tawi settewal may sali daga Kenya wato be sakiti be yottay law nde be yotti nokkure ay be yami yimbe nokkure may be wuro may wibe Kenya ni settewal may sali wato be lutotiri be magal be yottay law den kadi warajahu ila al-Madina be lori be wayliti be hoti Madina be ci annabijo be yottay law ngal sali Kenya kambe bo be yotti hande den kadi baaton annabi sallallahu alaihi wasallam yerbi lori habbi kono wongu fere wiete o ghazwatul abwa do on konungu annabi sallallahu alaihi wasallam arti honugo be hore mudum ko arti kapat en wino sahabo en ma kono do yerba kanjon en wino sariya be ewnata dum do bo wi ghazwa ngam annabi sallallahu alaihi wasallam wurti be hore mudum ghazwatu biata ghazwatul abwa o wurti ko bo waddan modi be tarikh fere bo wiata ngu kono waddan be fere bo abwa wiata ngu
wa dhalika fi safar sanati thaniya hander lewru safaron annabi sallallahu alaihi wasallam wurtiya hitande ɗiɗabre ɓawo eggitikki mako makka warta madina hitande ɗiɗabre naati wato nde layhaji sali hitande ɗiɗabre naati wato haram mawɗo wari ɓawo haram may kadi lewru wato safar o wurti be sahabo en mako kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi fi 70 rajulan o wurti wato kanko be sahabo en mako be worɓe 70 ɓe wurtidi wato minal muhajirina ɓe fu maɓɓe bo ɓe yimɓe makka ɓe 70 annabijo wurtidi be maɓɓe yatariduna iran li quraish haɓe wato haɓe fadda se cettewal quraishinko en ɓe nani gongal bo wurti fayinta ɓe ɗo yaha atugo ngal ha lawol wa balaga waddan walam yalqa kaydan o yahi ha o yetti nokkure wiyetende waddan may o fottay be wato ɓeɗo ɗo may ɓe nani kubar mako ɓe luuti ɓe sanji lawol ɓe tokkiri het feere wastakhlafa ala almadina sa'd ibn ubada nde o wari wurtugo madina o acci goɗɗo ha ton wiyeteɗo sa'd ibn ubada kayumon wato o ardini arda yimɓe ha julurde juula kayumon woni bana lamɗo ɓawo mako o laatino to oɗo wurta nder wuro madina fo o subta goɗɗo goto o waɗa ɗum kayumon ardata ɓe juula kayumon ɓe lorata ɓe dawritina ko ɓe yiɗi waɗugo fu se to o warti bannima o subti goɗɗo wiyeteɗo Sa'd ibn Ubada o acci ɗum kayumon en wino nane yahino makka ha waɗa umra Abu Jali wino mo tona wato ngam wato o jippino ha Umayya ibn Khalaf da accatano mo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi mo o ardiɗo oɗo juula ɓe arda ɓe juula ha Madina annabi sallallahu alaihi wasallam yahi warti fottay be heferɓe go non ɓawo ton fayinta nde lewru Rabiul Awwal naati ha nder hitande ɗiɗaɓre may o wurti fayinta kono wiyete o ghazwatu Buwat o wurti fayinta be sahabo en mako ɓe Makka o wurti be maɓɓe wato ɓe 200 ɓe wurti be mako be annabi sallallahu alaihi wasallam ha ɓe ya fayinta ɓe nani cettewal gongal feere bo wurti ha ɓe fe'ana ngal ɓe ya ɓe ata ngal cettewal may Umayya ibn Khalaf on wurti be magal kangal bo wato ɓe 100 rajulin min Quraishin wa 2500 ba'ir wato o wurti kanko may Umayya ibn Khalaf may be cettewal may ɓe ɗo dilla Sham wato ɓe 100 tan woni ha ɓe 100 woni ha cettewal may annabijo wo wurti be sahabo e muɗum 200 nden wato heferɓe Makka may ɓe 100 nden ɓe ɗo mari geeloɗi bo wato 2,000 e 1,500 geeloɗi 2,000 e 1,500 ɗi fu maji ɗiɗo rimdi jawdi ko ɓe yata ɓe fila nden kamɓe bo ɓe 100 tan ɓe ɗo soggadi heɓa ɓe dilla leddi Sham nde annabi sallallahu alaihi wasallam nani wurti heɓa ya fotta be maɓɓe wato ata ɓe wastakhlafa ala almadina Sa'd ibn Mu'adh fayinta Sa'd ibn Mu'adh gono acci ha Madina o yahi walam yalqa kaydan o yahi o tawi ɓeɗo ɗo bo ɓe nani kubar mako fayinta ɓe sanji lawol ɓe luuti wato to ɓe nani kubar annabi sallallahu alaihi wasallam wurti fu ɓe sanja lawol jotta ka ɓe andi lawol Madina kangol tufangol annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo tufingol warti to ɓe wurtan fu se ɓe yerɓa yimɓe artata on yaha yeeso fodde ko settewal ƴumma ya heɓana ɓe kubar to heɓi kubar nani annabijo wurti fu dogga wara wiya ɓe oɗo dow lawol kajawol egge ɓe egga ɓe hota dow lawol ngola ɓeɗo golora ya fayinta heɓa kubar nana wiya ɓe oɗo het kajawol tokkire kaja tartire ni banni ɓe ɗo waɗa wato ha ɓe dada kala ndi annabijo wurti pat fottatako be maɓɓe o heɓay ɓe o lori o hoti fayinta ɓawo ton o lori o wurti ghazwatu Safwan wa dhalika fi shahri Rabi'il Awwal ha nder lewru Rabi'il Awwal go o warti o lori o nani fayinta wato o warti nder lewru Rabi'il Awwal go o wurti konu wiyetewu konu Safwan kangu bo wato ko waɗi konu may wa dhalika anna Kurz ibn Jabir al-Fihri aghara ala mara'i al-Madina ma ba'd al-mushrikin wa nahabu al-mawashi fatabi'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi 70 rajulan wato wodi goddo don kaado wiyetedo Kurz ibn Jabir kefero ha dakki Madina wato o woni ha hakkunde do lawol Makka be Madina kanko may o hosi wato yimbe mako o wari ha ƙauye Madina ha ɗakki Madina o wari o hippi duroɓe geelooɗi wato duroɓe ha nder wuro Madina yawoɓe dura baali be beyi be geelooɗi to ɓe wurti fajira ɓe ya ɓe dura ha yaasi wuro ɓe lora ɓe warta oɗo kefeero wiyeteɗo Kurz ibn Jabir go o hoosi yimɓe maako o wari o hippi wato waynaɓe duroɓe baali be beyi go ha ƙauye Madina o andi ɗo daayi be wuro seɗɗa waynaɓe may ɓe ɗuuɗay o wari o hippi ɓe o meedi baali maɓɓe be beyi maɓɓe pat o doggidi be yimɓe maako o dilli waynaɓe go doggiti warti nder wuro Madina wari yecci annabijo sallallahu alaihi wasallama annabijo se mofti sahabo en mako ɓe 90 ɓe wurti ɓe tokki oɗo ɗo go ɓe tokki mo wato o doggi nde hoyi baali goni oɗo dogga non be maji be pucci mako o doggi annabijo sallallahu alaihi wasallama tokki mo walam yudriku annabijo hewtaymo wastakhlafa ala almadina Zaid ibn Haritha
wakkati may nde o wari wurtugo o waɗi mo ardata yimɓe ha Madina Zaid ibn Haritha ono subti o acci ɗum ɗo arda yimɓe ha Madina kayumon wato ɓe lortata her muɗum o tokki oɗo go o jokkay ɗum doggi be baali be beyigo fu dali hoti ha wuro muɗum o lori o warti ɓawo ton o lori o wurti kon wiyeteo ghazwatul ashira wa dhalika fi jumada al ula ha jumadul ula wa jumada al akhira sana thaniya ha wato ragare jumadul ula wato be aran jumadul akhira on annabi sallallahu alaihi wasallam wurti ha hitande ɗiɗabre kharaja fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi 50 wa 100 wa yuqalu fi 200 o wurti be wato yimɓe temere capanɗe jowo ɓe feere bo wi yimɓe temerre ɗiɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe yimɓe makka ɓe wurti walam yukrih ahdan ala al khuruj o dolay goɗɗo fuu wurtida be maako wi mo yiɗi ma wara ɓe dilla mo yiɗa bo wato tata yaha o dolayɓe wa kharaja ala 30 ba'irin o wurtidi bo wato be geeloɗi capanɗe tati wato ɓe temere capan jowo ɓe feere bo ɓe temere ɗiɗo ɓeɗo mari bo geeloɗi maɓɓe capan tati wato ɓeɗo wawidira dow maji yimɓe ɗiɗo wato tato wa'a dow ngeeloba ngota wakkati go bo yimɓe ɗiɗo wa'a to ɓe yahi seɗɗa ɓe jippa kamɓe o ɓe yaha be kosɗe woɓɓe bo lora wa'a geeloɗi capan tati tan ɓe mari kamɓe o ɓe temerre ɗiɗo ɓeɗo sanjotira ɓe wa'a seɗɗa to siwti jippa ɓe yabo wa'a ɓe bo ɗo yaha be kosɗe ɓe wurti heɓa ɓe atano cettewal Qurayshinko en ɓe nani cettewal feere wurti dhahibatun ila sham wodi cettewal ɓe nani wurti ɗo dilla sham wa qad jaa al khabaru bi fusuliha min makka annabi sallallahu alaihi wasallam heɓi kubaru cettewal may ngal wurti makka nde o nani ngal wurti makka ni o wurti be sahabo en maako ha o yaha o ata ngal tata ngal dada fiha amwalun li quraish o nani wato jawdi ɗundi Qurayshinko en wurti ɗo rimdi ha geeloɗi heɓa ɓe yara sham ɓe sora fa balaga dhal ashira fa wajada al ira qad fatathu bi ayyam annabi sallallahu alaihi wasallam yahi ha yotti nokkure wiyetende dhal ashira o yotti o tawi settewal may sali waɗi ñalɗe seɗɗa ñalɗe ɗiɗi na tati na banningal sali on o yotti wato to ɓe wurtini ɓeɗo ayna lawol ɓeɗo yerɓa yimɓe maɓɓe ɗo ayna lawol heɓana ɓe kubar annabi sallallahu alaihi wasallam o yotti o tawi ɓe sali wa hadhihi hiya al iru allati kharaja fi talabiha hina raja'at min ash-sham fa sarat sababan li ghazwati badrin al kubra o wi settewal ngal ɗo ngal daɗimo ɗo kangal on wakkati to ngal ɗo lora o tammi ngal tuufugo rena kangal on wonata sababu konu badar wato ngal ɗo may ngal daɗimo ngal sali o lorta no dilla wato o tufan ngal o ɗo ɗaɓɓita kubar magal to ngal ɗo warta wakkati to ngal ɗo warta Abu Sufyan on ɗo wondi be magal wakkati wartugo magal o tufan ngal o ata ngal kangal on tammi latugo sababu konu badar o lori o warti o heɓay ngal sali wakkati may nde o ɗo wurta wastakhlafa ala al madina fi hadhihi al ghazwa Aba Salama ibn Abdul Asad al Makhzumi kono may bo nde o ɗo wurta o acci goɗɗo wiyeteɗo Abu Salama ibnu Abdul Asad al Makhzumi kayumono ardini ha Madina ɗo arda yimɓe ɓawo ton kadi o warti nder Madina o lori o yerɓi sahabo en maako fayinta o wurtay o yerɓi ɓe ha sariyatu Nakhla ɓe yaha ha nokkure wiyetende Nakhla wodi nokkure en wino annabi sallallahu alaihi wasallam daga o ɗo Makka wakkati o yahino Taif o ɗo warta o jippino ha nokkure wiyetende wadi Nakhla o ɗon no juula ginnaji wari ɗon no heɗitamo o yerɓi sahabo en maako wato ɓe yaha ha nokkure may ɓe yaha ɓe heɓa kubar wato Makka o yiɗi heɓugo kubar setteje Makka wurtan na wurtata nde settewal je dilliɗo bo wartata o yerɓi ɓe ɗo ɓe yaha ɓe heɓinamo kubar on wato ɓe ɗo bana agent secret en ɓe yaha ɓe heɓa kubar ɓe wara ɓe yecca mo o yerɓi ɓe ha nokkure wiyetende Nakhla o waɗi wato ardiɗo maɓɓe amir maɓɓe Abdullah ibn Jahash sahabojo maako wiyeteɗo Abdullah ibn Jahash on o ardini wa dhalika fi Rajab sanati thaniya ha lewru Rajab hitande ɗiɗabre on o yerɓi ɓe wa kataba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam risalatan wa amarahu alla yaqraha illa ba'da an yasira yawmayn annabi sallallahu alaihi wasallam nde ɓe wari dillugo o yeccayɓe ha nokkure te o nelata ɓe nde o mofti ɓe o hawri ɓe se o windi ɗerewol may o ñobbigol o maɓɓi se o hokki amir maɓɓe ardiɗo maɓɓe Abdullah ibn Jahsh may o wi ɗum da jogu ɗerewol ɗo nange lawol kajawol on tiita on ɗo dilla tata on sela sam on ɗo yaha se to on yahi ko watta balɗe ɗiɗi nden a lutta maɓɓititgo ɗerewol am ɗo a janga to a maɓɓiti a jangi ko a tawi ha magol pat a hutinira mi yeccata on ha on dillata jotta ka nange lawol ni kajawol tan dille on yaha yadundu balɗe ɗiɗi se to ciki balɗe ɗiɗi a maɓɓita ɗerewol ɗo a janga ko a tawi ha magol fo a hutinira be may nden kadi ɓe nangi lawol ɓe dilli ɓe yahi ko watta balɗe ɗiɗi nde ciki balɗe ɗiɗi goo o maɓɓiti ɗerewol goo o tawi ɗo windi ha magol annabi sallallahu alaihi wasallam windi wi idha nadarta fi kitabi hada famdi hatta tanzila Nakhla bayna Makka wa Taif
annabi sallallahu alaihi wasallam mo wakkati to alaari derewol am do to a jangingol tokkulawol ma a yaha seto a yotti ha nokkure wiyetende wuro wiyetengo Nakhla hakkunde Makka be Daif a jippa ha wuro may fatarassad biha ira quraish wa ta'lam lana min akhbariha aya jippa ha nokkure may a tefana men kubar settewal quraishin ko en dillingal Sham do a heban en kubar magal ko bo kubar settewal jummowal Makka wurta a heba kubar may alora a warta a yecca mi dum do tan annabijo yerbi be o yerbaybe be yaabe haba wibe be yaabe hebana mo kubar tan ngam ko wadi wakkati may do be don ha der wato lebbi hormanteji di wato be habata kono ngam wato heferbe jawan wato daga islama waray fu be eptotirino wodi ko yata ashhurul hurum lebbi hormanteji wato wakkati may on yimbe pat hebata wada jahale mudum der holare kon wala wakkati may ka wala goddo barata goddo wala goddo fe'anta goddo e fu mabbe be do fotti wato lewru may gondu badinatugo be do may be yehi ha be yotti ha nokkure gonde o mabbite derol go o jangi o laari o wi sam'an wa ta'a o wi wato mi nani mi dowtani nde o jangi derewol go den o wi yimbe be o donno yaada be mudum da ko annabijo umriyam ha derewol do min kami wadana mami dolata on mo yidi tokkami min dilla mo yidi bolorta hota be tokki mo be dilli walamma wasalu Nakhla marrat iran li quraish wa kanu fi akhir yawmin min rajab be yotti nokkure wiyetende wuro Nakhla go be yotti ha mago se settewal quraishin ko en bo yotti fototiri be magal kalkal wodi settewal dummi do wara wato be fototiri be magal settewal may ɓuray yimɓe seɗɗani tan wondi be magal nden bo nyalomare may ɗum ragare nyalomare ha lewru rajab jango may bo wato lewru hormanteru natan habre daran ɗum ragare nyalomare on ha lewru rajab nden kadi ɓeɗo may kadi ɓe dawri hakkunde maɓɓe ɓe wi jotta kam nda en ɗon hande ɗo ragare lewru on wato lewru rajab to en heɓay en habdi be ɓeɗo ɗo hande ɗo to wetini lewru rajab natan to lewru rajab naati bo jotta ka wato en fotay habdugo be mabbe ngam lewru hormanteru naati en andi alkawe do hakkunde meden be yimbe gure patto lewru hormanteru naati habre wadata to en bari goddo der mabbe bo be wi'an do kay timminay alkawal der lewru wato hormanteru e to en acci be bako weta bo be nastan der kerol haram Makka ngam be don no hadakki Makka to be naati kerol haram bo der kerol haram Makka bo do bo habre wala ton fayinta to en acci be do be babbol do be bulol ngasa ma be natan kerol haram to en muyi ha weti bo lewru hormanteru naati noy en watta jotta kam be dawridi hakkunde mabbe se be wi to jotta ka se en hippa be daga jemma do wato en bara be en hosa settewal may en dilla de kadi bannigo be darri be nawri be narri bannigo se be wari be nyukki asera settewal go be jippi be do wali se be fidi be do go be kuri faramawhum be fidi be do wato yimbe go be kuri be dudayno wa qatalu Amr ibn al-Hadrami wodi goddo don ha der hefer may wietedo Amr ibn al-Hadrami be fidi mo kurol hebi mo be mbari mo wa asaru Uthman ibn Abdullah ibn Mughira wal Hakam ibn Kisan nden be nangi dido be fidi goto be mbari be nangi dido bo be habbi dum goddo wietedo Uthman ibn Abdullah ibn Mughira be Hakam ibn Kisan be nangi be do be dido be habbi be nden wato tatabo bo doggi be latino be nayo tan wa cettewal may be fidi goto be mbari be nangi dido tatabo bo doggi kanko bo inde mako Nawfal ibn Abdullah ibn Mughira kanko kaw doggi o dadi de be fidi goto doggi be nangi dido bo be habbi nden kadi be hosi gelodi go thumma qadimu bil ghiri wal asirain ila al Madina be hosi gelodi go be nangabe dido go fu be habbi dum be wartiri Madina be wartiri annabi sallallahu alaihi wasallam wa ankara rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihim ma fa'alu annabi sallallahu alaihi wasallam yankiri dum ko be wadi may ngam wato wakkati be fida o do may be baramo do ko den weti bulol ngasi lewru hormanteru naati annabi sallallahu alaihi wasallam yankiri dum wido kana on timminay alkawal kayen eptino lebbi hormanteji kam habre wala den lewru hormanteru naati on fidi goddo mabbe on bari on nangi be do ka on wadi aybe mi wi'ay on wada non min kam annabi sallallahu alaihi wasallam yankiri dum do ma annabi joybe ma amartukum bi qitalin fi ash-shahr al-haram annabi jomi umray on haba be wato heferbe ha der lewru hormanteru jundo kam se timmina alkawal mudum tata wona wato timminta ko alkawal nanon mi umri on wa tawaqqafa ni tasarrufu fil iri wal asirai annabi sallallahu alaihi wasallam hoy cettewal may sigi be nangabe may fo me may ko dumejo haton o wi ngam be hosi dum ha der lebbi hormanteji be do pat be nangi dum ha der lebbi hormanteji wala ko hosata han jawdi may o darnidi de bannigo wadi watakallama al-kuffaru fi dhalik de bannigo wadi jotta ka heferbe hebi ko wolwata kadi
be wi muhammadu kanane mana o timminta alkawal na ndadum ko min wi'an non gona lewru hormanteru naati o yerbi yimbe mako yayi fidi goddo amin bari be nangi sette wala min be nangi yimbe dido be hori ha madina be do mabbi ha ton nane mamin wi non na o goddo gonga dina mako do na dina gonga ko en jodi do enen de do timmina alkawal lebbi hormanteji do habre wala den kanko nda o timminay alkawal be hebi ko be wolwa jotta kano be wonnira inde annabijo be inde islama be do wolwa dum der gure pat be wanca be sankita hala may den kadi wa qalu anna almuslimina intahaku shahra alharam be wina julbe wato timminay alkawal hedi lewru hormanteru den jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini aya kadi ngam faddan ko julbe torraha bolide heferbe de be do wolwa may jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam wangin go gonga allawi yasalunaka anish shahri alharam qitalin fi alla jippini awi annabijo mudum be yamete habar lewru hormanteru habre don hermaruna ngam heferbe wi annabijo wadi habre ha nder lewru hormanteru be yamete wato kubar lewru hormanteru habre don der maru konu donna annabiyo sallallahu alaihi wasallam allahi mo qul wi'ube qitalun fihi kabir annabiyo sallallahu alaihi wasallam allawi wi'ube wato habre ka maunde madon ha nder lewru may kadi habre wala ha nder ton kam wasaddun an sabilillah faddugo mon datal jawmirawo non ka heferbe makka on faddata do na kanju buri torra dininta barugo goddo ha nder lewru hormanteru den kadi wa kufrun bihi be hufran go jawmirawo dum ko on hufrani on fadda yimbe bo on hada dum natugo dina wal masjidil harami julurde makka hormantere kaaba bo on do faddi hada yimbe julbe yago wada umra wa ikhraju ahlihi minhu e wurtingo yimbe julurde may daga to mare on meedi annabijo be sahabo en mudum daga makka on wurtini be on hada be yago wada umra on hufrani jawmirawo on do hada yimbe silmugo dum do wato akbaru indallah kanju buri mawnugo hedi jawmirawo dininta mbargo goddo goto ander lewru hormanteru ni Allah jippini aya wibe kefera ko mon won wondi be geddu Allah on di on wondi onon na kanju buri satugo dininta aybe gotel jebe wadi kambe be mbari goddo goto be nangi yimbe dido do Allah wi fa inta wal fitnatu akbaru min al qatl kefera ko shirku awran go jawmirawo kanju buri mawnugo Allah dininta mbargo goddo goto mo be mbari do wato rewugo labbi do kanju buri wato hakke buri mawnugo jawmirawo dininta mbargo goddo goto ni Allah jippini aya wato hollibe nde Allah jippini aya bannigo atlaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al asirain wa fadal maqtul nde aya jippi bannigo kadi annabi sallallahu alaihi wasallam o yofti wato yimbe dido nangabe go o yofi be wiibe hota be wartata ko wato be maccube be nangabe edi ko ngambe nangama hedi der lewru hormanteru annabijo yofi be wiibe be hota annabijo neli ewni yimbe wato mo be mbari go bo annabijo ewni leyol mabbe yobi be diya hokki be diya dede goddo mabbe mo be mbari annabijo wi yimbe an wadi aybe on mbari goddo mon ha nder lewru hormanteru mi dunganay be amma nda diya dede goddo mon barado annabijo yobi be diya goddo mabbe yofi be do dido go dilli o wi non may kadi bawton kadi wa hina idin faradallahu alqitala ala almuslimina bawton kadi jawmirawo subhanahu wa ta'ala jotta ka farli dini jihadi do julbe nane ken wino dungani be tan non be faddana hore mabbe torlara tayno dum farilla do mabbe jotta ka jawmirawo subhanahu wa ta'ala farli dini jihadi do mabbe o yuqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين jawmirawo subhanahu wa ta'ala se o farlidini jihadi do wato annabijo be sahabo en mudum e do ummatore ndedo do Allah wa qatilu fi sabilillah habde be heferbe ngam wato yarugo dina jawmirawo yeso alladhina yuqatilunakum heferbe habdobe be modon wato wolli en heferbe be habdata may fu se habdobe be mabbe habbibe kono yidi habda be mabbe ngam heferbe may to do jodi de'iti honnaybe te fay habre be mabbe be yata be hippa dum be habda be mudum se to nyibe be dabbitiri habde habre be mabbe on be habdata be mudum Allah wibe wala ta'ata du amma tata tonye tata wato on yattina on tonya on wada wato dedei on habda be mabbe dedei no habre woni tata on tonya be Allah wi inna Allah la yuhibbul mu'tadin jawmirawo ida tonyobe
allawi ɓe waqtuluhum haythu taqiftumuhum mbareɓe ha nokkure nde on tawi ɓe fuu habde be maɓɓe wa akhrijuhum min haythu akhrajuhum wurtineɓe nder wuro makka banno ɓe wurtiniri on jabtango on wartirango wuro ngo islama allah wi wal fitnatu ashaddu min alqatli wal fitna mana ashirku hawrango jawmirawo subhanahu wa ta'ala rewa labbiɗo kanju ɓuri satugo dininta wargo wala tuqatiluhum inda almasjidi alharami hatta yuqatilukum fi allah wi tata habde be maɓɓe ha nder julurde hormantere kanju woni julurde kaaba ko nder lewru nder keeri wato wuro makka nder keeri haram tata habde be maɓɓe nder keeri haram makka seeto ɓe habdi be moɗon hatta yuqatilukum fi seeto kamɓe on ɓe fuɗɗi habre amma to ɓe fuɗɗay habre be moɗon nder keeri wuro makka nder keeri haram tata habde be maɓɓe allah wi fa in qatalukum faktuluhum to ɓe ɗaɓɓitiri on habre kam mbareɓe kadhalika jazaa'ul kafirina allah wi ɗo on woni wato mbar jaari toñoɓe heferɓe kanju woni jobdi maɓɓe allah wi fa in intahaw fa inna allaha ghafurur rahim toni ɓe darni ɓe acci habdugo be moɗon kamɓe heferɓe bo ɗo ka jawmirawo yaafo o hinno o yaafan ɓe allah wi wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah allah wi habde be maɓɓe seeto shirku timmi labbi acci rewego dina ka pat laata ngam jawmirawo tan waɗete wato allah tan rewete fa in intahaw fala udwana illa ala dhalimina toni ɓe darni ɓe acci habdugo be mon bo wala toyeteɗo wala goɗɗo on wato mo jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri on habda be muɗum tona yimɓe toñoɓe banni kadi allah farliɗiniri jihad do wato annabijo be ummatore muɗum ɓawo ton kadi nden ghazwatul badri nden konu badar waɗi kadi o wi walamma qaruba rujuu ira quraishin alladhi aflatat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati al-ashira o wi wakkati cettewal daɗino ngal annabi sallallahu alaihi wasallam ha ghazwatul ashira go wakkati ngal ummiti sham ngal ɗo warta annabi sallallahu alaihi wasallam heɓi kubar magal ngal ummiti arsala rajulaini liktishafi akhbariha se o yerɓi wato worɓe ɗiɗo ha nder sahabo'en mako ya heɓana mo kubar cettewal may wato noyi kubar magal ndey ngal ummi hettoy ngal tokkata ha o hippa ngal ngam wakkati ngal ɗon no dilla ngal daɗino moɗon no rena ngal o wi kadi walamma marrat bihima fil hawra sahabo en annabijo ɗiɗo go o yerɓiɓe ɓe yahi ha ɓe yotti nokkure wiyetende hawra ɓe jooɗi ha ton ɓeɗo jooɗi se settewal go yaltiɓe ha ton wari saali ɓeɗo ñukki ɓe laari ngal se ɓe lorti law ɓe hooti madina wa akhbara rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ɓe lorti madina ɓe ɓe yecci annabi sallallahu alaihi wasallam kubar ɓe wi settewal may ngal warti ngal saali amin ha nokkure wiyetende hawra nden annabi sallallahu alaihi wasallam wurti o hoyi sahabo en mako 310 gelɗe ɓe wurti ɓe 310 gelɗe ɓe wurti ɓe ibgo yimɓe makka be wato yimɓe madina fu wato tokki ɓe wi wurtidan be maɓɓe nde annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wurta wato ɓe wurti kadi ɓe dilli nden bo pucci ɗiɗi tan ɓe mari ɓeɗo mari kamɓe ɓe 310 gelɗe amma yimɓe ɗiɗo ton mari pucci ha nder maɓɓe nonnon ɓeɗo mari geeloɗi bo 70 marɓe geeloɗi ma 70 marɓe pucci bo ɗiɗo tan luttuɓe pat be kosɗe on ɗo yaha ɓe 310 gelɗe nden wato settewal ɓuraysinko'en may bo ɓeɗon no mari geeloɗi 1000 ɗi fuumaji ɗiɗo rimdi wato jawle ɗe ɓe ummi leddi sham ɓe ay ɓe fili ɓe sippi ɓe feƴƴi goɗɗum ɓeɗo warta geeloɗi 1000 on ɓeɗo rimdi abou soufianu ɗo wondi be maji wa nahwa 40 min alharasa ɓeɗo mari yimɓe bo 40 aynoɓe geeloɗi settewal may ɓe hoosi yimɓe 40 be balmi heɓa ayna wato nga ɓe andi annabijo ɗo hippa laabi may ɗo ta'a laabi may ayna ɓeɗo mari yimɓe 40 aynatangal be geeloɗi 1000 ɗiɗo rimdi nden kadi wa ma'ahum abou soufian ɗo wondi be settewal may wastamala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abdullah ibn ummi maktumin ala almadina annabi sallallahu alaihi wasallam acci ha madina sahabojo mako wiyeteɗo abdullah ibn ummi maktum kaymono waɗi ɗum arda wato yimɓe ha madina kaymon wato mawɗo ha madina fodde ko lora oɗo ɗo may o laatino ha nder ladanen annabijo ɗon no setina o laati bo gumɗo wato o yiyatako o wi walamma kana fi tariqi radda aba lubaba tumnu abdulmundir wastamalahu ala almadina annabi sallallahu alaihi wasallam nde o wurti o dilli ha o daayi wuro madina seɗɗa o lorni sahabojo mako wiyeteɗo abou lubaba tumnu abdulmundir o wi ɗum lortu madina a ya a arda anon a wiya abdoullahi ibnu ummi maktum acca ardugo a arda anon a wona anon amir maɓɓe ha wuro madina se to mi lorti mi warti oɗo ɗo go lorti nden kadi wa qassama jayshahu ila qismain annabi sallallahu alaihi wasallam sendi wato sahabo en mako may geɓe ɗiɗi
o sendi yimbe makka o wadi dum wato yebre o sendi yimbe madina bo wadi dum yebre o sendi be didi gebe didi be sendi be hoy lawol gol be hoy lawol gol be do yaha be yahi ha be yotti nokkure wietende safra de be yotti nokkure wietende safra be potti aton be jippi nden o yerbi wato yimbe dido yaha nokkure wietende badar be ya be larana mo badar dum inde nokkure on haton ko numay wadi o yerbi be ila badr yatajassasani lahu akhbar al-ir o yerbi worbe dido arda yaha nokkure wietende badar ya hebana mo kubar settewal may gal hewti nokkure may nangal hewtay nden kadi walamma alima abu sufyan bi khurujil muslimin abu sufyan bo o do yaha go o do hultori non o yerba yimbe ya tefana mo kubar kanko bon nokkure fu o yerba yimbe arda tefana mo kubar lawol kado holdini na fodde ko yotta to yotti bana hado o yerba yimbe ya bana ha madugu larat ko ummata do yotta madugu ka fulawol do holdini na be lora lawbe samna be pucci be lorta be wi'a mo heddo kalawol do holdini o yawa to yotti bana madugu ma o yerba be yahe lokoti bo lara lawol do holdini na banni o watta wato be do ayna labi sey yimbe be o yerbata go o hebi kubar wimo annabijo wurti do wara be yimbe wadan temere tato habe hippa mon de onani bannigo istajara damdam ibn amr al-ghifari de onani bannigo se o yalti ha gurel gongel fere o hosi goddo don wiyetedo damdam ibn amr al-ghifari goddo gurel may gawye ha do lawol may o yobi dum cede wato o wi dum ha mi yoba ma a dogga law ayaha makka aya awiya heferbe makka be yawa lawbe wara be hisna jawdi mabbe muhammadu wurti o badi jokkiti gwambo ha o hippa mimini bomin chapanna yo tan min wala yimbe be yawa lawbe wara be wallami o yobi o do go wato ko yobata dum o yidum ho apuccu samna ta dara sam jemmay nyalo ma ya makka ya yeccabe o do go o yerbi dum kadi ha makka de yahi yotti ha makka go kadi o do mayde o yotti wuro makka wato nde o naati makka se o seki limse mako o siki sikango na wanyo wato banni be latino heferbe jahiliya be wadanno to be no mari kubaru tilim do funi be watta se be seka limse mabbe be dara be sika sikango awuro pan mofta anda hunde tilimde masinta o waddi de o yotti nder wuro makka o seki limse mako se o siki yimbe makka wurti o wibe yawe ya onon yimbe makka jawdi modon muhammadu do ato wurti hippugo ndi abu sufyan neliyam mi wara mi yecca on den kadi quraishin ko en go be mofti yimbe abu jali en heferbe makka go be mofti yimbe wa kharaja quraishun fi kibriyaiha quraishin ko en wurti wato be don mawniti be dundarbe be wurti be habbi balmi kadi be do dilla heba be yabe fadda jawdi mabbe be habda be annabi sallallahu alaihi wasallam be yalti wato ha dakki wuro makka gawye makka pat be bofti yimbe wonbe sera gawye makka pat to be yalti be bofta dum be wi'a hoye balmi modon en dilla ha be yalti ha gawye makka be yaltata go be yalti se shedanu eley warti be sura wato goddo fere gel warti sura goddo mo be andi ha dakki makka gel wari gel wibe wato min fu hande mi yadan be modon wala mo jala tawni ni habda be muhammadu gel tokki be gel naati der mabbe wa adaduhum 1300 muqatil wato limgal mabbe be ujinere e temerre tato be wurti der makka kambe wonbe der makka be yimbe be hoy gawye makka pat wato be ujinere e temerre tato annabi jogo wurti kanko yimbe temerre tato e sappo e gelle tan be wurti di be do bo ujinere e temerre tato be wurti wa ma'hum 100 faras be do mari yimbe temerre kafu marbe pucci do wadi pucci wa jimalun kathira marbe gelodi bo duddum walamma wasalul juhfa talaqaw risalata abu sufyan bi anna al-ira qad najat be wari ha be yotti nokkure wietende juhfa hakkunde makka be madina nden abu sufyan nde onani annabi jo badi mo jokkitirgo go o sanji lawol wato o acci lawol gol o tokkino o dirti o yayi o tokki ha sera fomde maayo be settewal go o acci lawol gol annabijo wonno do ton o tarti maayo tarti ha o yawo area hore mago o dadi o wurtiri gal lawol fere wakkati nde o tabitini o dadi be settewal annabijo jokkititamo o sanji lawol e bay kubar mako se o windi deroro hokki goddo bo wi wa apuccu dogga yara makka wi'a yimbe makka be acca wurtugo may o dadi o wadi yottugo nden kadi deroro go kambe o be wurtino be wari ha nokkure wietende juhfa be do jodi siwta goddo go wari mo abu sufyan neli go wari be derol wari yecci be wato o wi abu sufyan wi be o dadi kanko ka jotta ka be lorta o dadi settewal ka dadi be jawdi fu nden kadi walamma alima quraishun bidhalika hammu birruju wakati quraishin ko en nani bannigo se be wi jotta ka en kisi kadi en lora en hota de jawdi men hisi kam wala ko en yahata en wadina habre be bara en bara be mere nafata en nane man jawdi meden non en donno ya hisnugo de jawdi hisika en lora de be yidi lorugo go kadi walakinna shaytana makka abu jahl rafar
amma wato Abu Jahal sali o wi kanko ka hotugo wala de nde en wurti ka wala hala hotugo se en ya en timmina Muhammadu nane mawdo nana mone julbe be annabi sallallahu alaihi wasallam yimbe pad wi en lorta en hota o wi kanko ka o yahan ase Allah muyi haw ya on bare haton o wi be wallahi la narji o wi be mi hunorake be inde Allah en loratako hatta nari da badran se en yotta an nokure wietende badar fanuqima biha thalathan o wi se en yotta nokure wietende badar en bawala ton balde tati fananhara aljazura en kirsa gelodi en nyama wa nut'ima at-ta'ama en nyamna nyamdu wa nusqil khamra en jarna bal se en ya en badar do en wala balde tati en hirsa gelodi en yaram bal wa tazifu lana alqiyan wato be fiyana en bawdi en wama wato en wama en yaram bal en wula gelodi en nyama wa tasma'u binal arab ha arab be pannana kubar meden en do en yotti haaje o wi lorugo ka wala se en ya en kirsa gelodi en nyama en yaram bal be fiyana en bawdi en wama rewbe wama en lara ha arab be nana kubar meden be anda enen do wato en caatube en marbe sembe fala yazaluna yahabunana abada wato wona arabe bange makka be yimbe daybe pat be nana kubar ko en wadi do be kultora en be anda en mari sembe en hippi Muhammadu en yari bal en nyami kusel en wami en warti makka ha en mara sembe yimbe pat hula en den kadi nde o wi bannigo warafada ba'dul qaba'il leɗɗi goɗɗi ka sali ɓe wi kamɓe waɗata ko non nde jawdi maɓɓe hisika kamɓe ka wala ko yarata ɓe loran woɓɓe ka wato wayliti lori ɓe ta'i waraja ma yuqaribu 300 ko watta yimɓe 300 ka fu ta'i wurti lori ɓe wi kamɓe ka ɓe yahata ɓe lorti ɓe hoti lutti wato ko watta ujunere ka fu wondi be Abu Jahal ɓe wi kamɓe ka ɓe yahan amma Abu Jahal wa atba'uhu wasalu hatta wasalu badran yimɓe luttuɓe ujunere go kamɓe dilli be Abu Jahal ha ɓe yahi ɓe yotti nokkure wiyetende Badar go ɓe jippi ha ton walamma balaga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara tafallut al-ghir wa khuruj al-jaysh wajada annahu la budda min liqa'i al-adu wakati annabi sallallahu alaihi wasallam hebi kubar cettewal ka dadi hoti makka o hebi kubar Abu Jahal bo wurti be yimɓe ɓe do wara ɓe habdan be mako o tawi jotta ka dole se o ya o fotta be maɓɓe o habda be maɓɓe ngam to wi o lortan o hota Madina wato heferbe wi'an be kultori yan hippa be ha nder wuro Madina jotta ka hebi sembe dole ko be famdi fuse be abe fotta be heferbe be habda be mudum kambe be temere tato heferbe bo ujinere wato be wurti heferbe do burdi be yimbe temere jeedido den kadi annabi sallallahu alaihi wasallam wastashara ashabahu wa sarwitini sahabo en mako li annahum masta'addu lil qital wa sarwitini wero ko wadi ngam sahabo en mako wurtayno ngam habre be wurtayno be taskayno ngam habre be wurtiday be balmiyago wada kono be wurtino wato ngam yawgo ata settewal tan be andi settewal may yimbe buray 50 wonton be wala balmi be taskay kono be wurtay ngam kono ngam majumon annabijo dawritini be heba nana rayiji mabbe noy ngam be wurtay be taskanay kono nda kono bo jugi be jotta ka no be watta wa ma kharaju li ajlihi fatakallama Abu Bakr annabi sallallahu alaihi wasallam sarwitini sahabo en mako jotta ka no en watta en wurti ngam en ata settewal en taskanay ko nunda ko no bo hippi en juhi en jotta kanu en watta nde annabijo wolwi banni sarwitin be Abubakar jabi wolde wolwi Abubakar wi wala ko dum annabijo min do wondi be ma en yahanen kaba be mabbe Umar bo wolwi non Miqdad ibn Amr be wolwi be do pat sahabo en be Madina be tiddini annabijo be yibe yahan be haba wa ahsanul kalama be wolwi bolide bodde be tiddini annabijo thumma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashiru alayya ayyuhan nas annabijo wi hokke dam rayiji modon ya onon yimbe wa inna ma yuridul ansar onon nufa ansarin ko eno nufata ngam de o wolwi do sahabo en be Makka corok wolwi sahabo en be Madina wolwai o wi'a be fayinta mi yidini rayiji mon ha jotta gadde rayiji wato annabi sallallahu alaihi wasallam don nufa wato sahabo en be Madina ko wadi o nufa be ngam alkawal be inotirino be mako ha nder wuro Madina tan be faddanta mo torra nder wuro Madina tan be wallata mo konu yasi Madina be habbidayno alkawal kanjon odo wolwana be odo wi'a wadde rayiji mon ha o nana wolde mabbe noy be wi'ata ha yasi Madina fu be wallan mo na be wallata wa fatina ila dhalika qaidul ansari Sa'd ibn Mu'adh den wato ansarin kejo wi'etedo Sa'd ibn Mu'adh o faami dum do may kambe annabijo nufata se o wi فقال سوي النبي والله وكأنك تريدنا يا رسول الله ومن هنا ركبي إن الله باتمين أن نفتا يا النبي الله النبي يمو أجل أنون ما ينفتا سوي قال وي النبي فقد آمنا بك فصدقناك
وي النبي جو من نؤدنما من غندنما وشهدنا أن ما جئت به هو الحق من سيدي بوكو أودي لو كنجوني غونغا وأعطيناك على ذلك أهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة من حكم أبو الكوي من دوكو أودي لو من نننتي من دوتنما فامضي يا رسول الله لما أردت وي النبي جوم ودكو أيدي فو بي أمين يارو أمين من فتا بيه فربكو جتا من كبدن بي مأبي من لورتتاكو فوالذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا هذا البحر فخطه لخدناه معك وي النبي جو والله من هنا ركبي جوميرا ونلدو ما بي غونغا وندو أتيتي ما يو أوي أيرانغو واتو ما يو لغونغو أوي أمين من وعدون ديا ما من ينا من إيرا غدا ماغو من يامن حبدا بيه فرب من يهان وي النبي صلى الله عليه وسلم ما تخلف منا رجل واحد ولا غدو فندر أمين من أنصارين كو لوتا تلورا ويا واتو habdata yatako wallama wama nakrahu an talqa bina aduwana gadan o yimin wanyai afotta be amin be konne amin jango min habda be mabbe inna la suburun fil harb andu minin be min duuda munyal en hedi habre to min fotti be konne amin min muybe masinta min muyana habre sudukun fil liqa'i min gongdube bo hedi portal be heferbe min gongdan min kaba wala allah yuriyaka minna ma taqarra bihi aynu wato jawmirawo hollete ko aseyirta het amin to min yeyi min fotti be heferbe do kam tata dum billa ma sambanni o wi annabi sallallahu alaihi wasallam minun kam min wi'atama banno heferbe wino wato annabi Musa heferbe jaman annabi Musa be wino mo idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'idun be min biata ko ma banno yimbe annabi Musa wino mo dillu an be annabi Musa yahu an be jawma ya habda be heferbe minun kam min do jodi ado min jata o wi amma minin kamin wiyete idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun amma minin kamin biyete dillu an be jawma on ya on kaba minum bo min do wondi be modon min kaban fasurra bidhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam seyori be dum do kalimaji beldi dido do nde o nani kadi o seyori be majum masinta dum tiddini mo nden o wi sahabo en mako siru wa abshiru o wi be jahe seye jotta ka nange lawol yahe seye bo fa inna allaha ta'ala qad wa'adani ihda ta'ifatayn jawmirawo inan yam ha caka gebe didi do yebre wore jalata kayre woni yebre meden wallahi laka anni al'ana anzuru ila masari alqawm annabi sallallahu alaihi wasallam be wallahi banu min jotta mi do lara ha wato balorde heferbe baretebe ha konudo mi do yi'a ha moy fu ha to me bari dum ha do atawala mi do lara nokkuje may mi do andi de Allah andini yam فصار رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نزل بدرا النبي صلى الله عليه وسلم يهي بما بهاو جيبي هانو كوري ويتين بدر فأنزل الله تعالى المطر في تلك الليلة وذلك قوله تعالى إذ يغشيكم النعاس أمنة من جوميراو ندبي وري بجيبي هانو كوري ويتين بدر go wakati jemma se jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippini tobo yande may ha dede nokkure julbe woni do jawmirawo jippini tobo ha ton yende tobi ganjo Allah wiyata wakkati o yerbi wato do yidi hawa do modon ngam de'itingon onon julbe on do dana wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'an o jippini botobo daga asama ha do modon liyutahhirakum bihi ngam ha o senira on be tobo may wa yudhiba ankum rijza ash-shaytani ngam ha o dillira wato ko shaytanu wadani on wato torrirta on be mondum wali yarbita ala qulubikum gam ha o habbindira hakkunde berde modon wa yuthabbita bihi al-aqdama gam ha o tabitina tambankoje modon gam nokkure may dum maroga leddi non nonno alla jippini yende wato yende mayde mawnay masin wari tanki leddi go fotitini habe heba no be yabira wato be dara kanjo wa yuthabbita bihi al-aqdama ha o tabitina tambankoje modon ثم تقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم عند أدنى ماء من مياه بدر نن النبي صلى الله عليه وسلم هانو كوري بدر مايدو غاوي دون تون بولي دودي ndiyam don النبي صلى الله عليه وسلم o wari se o wari o jippi ha bundu aranderu o jippini sahabo e mako wi en jippa en hoda ha do be jippi nde be jippi go se goddo wiyetedo Hubab ibn Munzir o wari o wi annabijo bulli may gaawi may di duddi o jippi ha bundu aranderu acci luttudi fu gal yeso ni di heddi hakkunde mako be heferbe bo jippino ha yeso majini den goddo wiyetedo Hubab ibn Munzir wari o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama amaraka Allah ta'ala bin nuzul huna amir ra'yu wal makida o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama nokkure de a jippido kam Allah on umri ma a jippina min ha do na walli dum dabare kon won tan a wadi
annabi sallallahu alaihi wasallam bali ra'yi wal makida annabi kay dum dabare ko tan mi wadi alla umrayyam den o wi annabi jo idan nataqaddam hatta nanzila ila adna ma'in min quraish o wi annabi jo to dum dabare ko kam dabare may nde woday nde do den ka to dum dabare kay dum me ha en woni do en dilla ha ɓuldura gareru en acca gawi ka pat heedi ɓawo men tata en accira ɗi yeeso en dilla ha ɓuldura gareru en ya en jippa en accira gawi ka fu ɓawo nden to en jippi ha ton ɗo bannimay kadi to en jippi ha ton ɗo en wasa wato gasɗe en wasa gasɗe en wo'itina wato en waɗa beeli en ñeɗa ndiyam en hebbina ha beeli may nden en sukka ɓulli luttuɗi ka pat be ka'e be mbulwuldi en hebbina en acca wato wendu woru tan en hebbina ndiyam ko en yarata heba heferbe be torra don ka nanga be tabe heba wato ndiyam heba no en hebrira be annabi jowi kaydo dabare wonde masinta wawi dabare wato do dum dabare ha der dabareji konu nden kadi be wadi bannigo be yayi ha bundura gareru be wasi wato wendu mawndu be nyedi ndiyam be hebbini haton be wo'ini be hebbini ndiyam haton be takki be lope be sukki bulli luttudi ka cak wato gondi yeso be ɓawo fu ɓe maɓɓi ɓe taari ndiyam go ɓe waɗi aynoɓe dara ayna ɗam tata heferɓe heɓa ko yara ngam ɓe andi nokkure may wala ha ndiyam woni se ha deydey ɓe woni may heferɓe bo kadi wari jippi ha yeeso maɓɓe seɗɗa wato ɓe ɗo laarotira banni may kadi annabi sallallahu alaihi wasallam o taski wato sahabo en maako wato o darni ɓe nden kadi o ummi oɗo holla ɓe wato o wiya ɓe nda ha nokkure ni ka jaɗo ha ɗo Abu Jahl mayata wala nokkure ni ka jawayne bo walata maya nokkure ni ka jawayne bo walata maya oɗo sappina ɓe o wiya ɓe jango ha ɗo wayne walata ha ɗo wayne walata jango nde weeti may bo wala mo ƴaɓɓi nokkure nde annabijo holli ɓe fu maɓɓe ha ton may ɓe waali ɓe mbarama o wi kadi wakkati nde ɓe laarotiri walamma tara al-jam'an qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wakkati nde heferɓe wangi julɓe hayni ɗum julɓe ɗo jooɗi annabi sallallahu alaihi wasallam wi allahumma hadihi quraisun qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha annabijo wi allah am da ɓeɗo quraishinkoyron ɓe wari be mawnitare maɓɓe ɓeɗo mawliti tuhadduka wa tukadhibu rasulak ɓe wari ɓeɗo fewnanulaɗo maɗa ngam ha ɓe habda be maɗa allahumma fa nasraka alladhi wa'adtani allah am inama ka ininiyam ballal maɗo timmin ka allah am hokkam jalagal dow maɓɓe nden kadi annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi du'a bannigo wa rattaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sufufa nde o waɗi du'a go timmini o fondi saffuji o wi sahabo en mako fonda saffuji ɓe fondi saffuji ɓe timmini wa amara bi ramyil kuffari bin nibal idha tarabu o wi ɓe saffuji ɗi on waɗi ɗo heferɓe ɗo toon yiɓe ɗo ɓadita fu fiɗeɓe be kuri tata acceɓe yotta mon on fiɗaɓe be kuri taw on heɓa on mbara ko on mbarata be kuri fodde ko on fotta be kafaje moɗon on heɓa on mbara ɗuɓɓe to ɓe ƴummi ɓe ɗo wara bannigo kadi nde o umri ɓe bannigo ɓeɗo waɗi saffuji go heferɓe bo waɗi saffuji muɗum dari julɓe ma ɗum 300 be gelɗe tan heferɓe bo ujunere wato banni may ɓe waɗi saffuji ɓe dari nden jawmirawo subhanahu wa ta'ala o waɗi giɗɗe heferɓe ɗo laara wato julɓe ɗo ɓe famarɓe masinta ɓe ɗuuɗay famɗitini ɓe wato ɓe 100 julɓe go ɓe 310 e gello go fu jawmirawo waɗi heferɓe famɗitini ɓe ha giɗɗe heferɓe laara ha woɓɓe feere dara wiya laare de ɗo lima ɓe ɓeɗo ɓe ɓuray ɓe jeeɗiɗo ɓeɗo ɓe wiya ɓe habdan be men allah famɗitini julɓe ha giɗɗe maɓɓe nden allah famɗitini heferɓe bo ha giɗɗe julɓe heɓa tata julɓe hultora ha deƴƴitina ɓerɗe maɓɓe kamɓe bo julɓe bo to dari laaraɓe ɓe famarɓe masinta wiya ay ɓeɗo kaɓe ɗuuɗay ay en timminan ɓe jottani ni may allah waɗi wato ngam heɓa hokka julɓe tiiɗal bannigo kadi nde ɓe waɗi saffuji ɓe timmini se wato goɗɗo wiyeteɗo Utba be derɗi ko Shayba wato ɓiɓɓe Rabi'a be Walid ibn Utba ɓe wurti ɓe tato ɓe wari ɓe ɓadditi ɓe dari ha yeeso ɓe wi min giɗi yimɓe tato wurta ha nder moɗon wara min potta min fuɗɗa habre min fuɗɗa min tato tawon tato wurta min tato min reggotira tawon bako ɗum laawa ɗum hawra nden kadi ansarinko en tato wurti sahabo en ɓe Madina nde ansarinko en tato wurti ɓe wi ɓe kaayi minin ka min giɗa on min yiɗi ɓiɓɓe derɗiraɓe amin makkanko en doggiɓe warti ha mon ɗo kamɓe min yiɗi min wala haaje mon onon ɗo min wala haaje be mon yimɓe amin derɗiraɓe amin ɓe makka min yiɗi ɓe wurta nde ɓe wi bannigo annabi sallallahu alaihi wasallam se o umri wato Hamza wurta Hamza bappaño mako o wi ɗum wurta be Aliyu ibn Abi Talib o wi Aliyu wurtu an be Hamza be goɗɗo wiyeteɗo Ubayda ibn al-Harith o wi ɓe onon tato ɗo wurte yaye fotte be ɓeɗo ɗo go nde ɓe wurti ɓe tato go kadi ɓe yahi ɓe fotti Aliyu be Hamza be Ubayda ibn al-Harith
kala goɗɗo goto fu yahi nangi goɗɗo goto ha nder heferɓe tato wurtunoɓe go ɓe fuɗɗi habre hakkunde maɓɓe julɓe be heferɓe ka fu ɗo dari laara. Aliyu ma mbari mo wondi be muɗum o soppi dande mako, Hamza bo soppi dande mo wondi be muɗum, lutti Ubayda tumnul Harith go kanko bo be goɗɗo moɗo habda be muɗum ɓe haɓi ha ɓe yuwotiri ɓe ɗiɗo fu, wato kaɗo kefero ma yuwi mo kanko bo o yuwi ɗum, ɓe ɗiɗo fu wato sai ɓe do'i. Nde ɓe do'i Aliyu be Hamza wari ta'i dande kefero go timmitini mo, ɓe efti julɗo go ɓe lorti. Nde ɓe efti julɗo go ɓe lorti bannigo kadi oɗo ɗo may nde ɓe efti mo ɓe lorni ɓe yahi ɓe wallini mo ha wato ha danki. ɓawo ton nde konu timmi ɓe ɗo hota Madina o mañi ha lawol ɓe iri mo. Bannigo kadi nde heferɓe laari ɗum ɗo himɓe maɓɓe tato mayi jonde woore, sai ɓernde maɓɓe metti tan sai ɓe ukki dow julɓe, ɓe fuu maɓɓe ukkande woore, ɓe yummi ɓe ukki dow julɓe go kadi be balmi maɓɓe. Nden kadi ɗum hawri ɗum laawotiri kadi ɓe ɗo haɓa kamɓe be julɓe go. O wi wa amma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yad'u rabbahu, annabijo sallallahu alaihi wasallam bo ko nden oɗo dari titi qibla oɗo ɓanti juuɗe maako tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala, wato oɗo wi allahumma anjiz li ma wa'attani, allahumma inni unshiduka ahdaka wa wa'dak. O wi Allah am timminanam alkawalam ko a inaniyam, jawmam am miɗo torama timminanam alkawalam hokkam jalagal dow ɓeɗo ɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo dari wato waɗa du'a, kono ɗo haɓa julɓe ɗo haɓa be yeferɓe, kanko bo ɗo waɗa du'a. Wakkati nde habre sati annabi sallallahu alaihi wasallam o ɓeddi du'a wi allahumma in tuhlak hadhihi al-isabatu al-yawm la tu'bad, allahumma in shi'ta lam tu'bad ba'da al-yawmi abada. O wi Allah am toni wato yebre julɓe ɓeɗo ɗo ɓe timmi, wala mo rewete dow leddi ɗo ɓawo hande, Allah am hokku amin jalagal dow heferɓe. Wa balagha fil ibtihali hatta saqata rida'ahu an mankibay. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato o fantini ha torugo jawmirawo be yankingo ɗum ha mujare mako nde o mujino dow balbe mako yani oɗo ɓamti juuɗe mako tora. Abubakar wari ɗo dari het sera mako wiya mo hasbuka ya rasulallah alhahta ala rabbik. Abubakar ɗo wiya mo he'i ma nulaɗo Allah am he'i do'a may banni, wato a ɗuɗɗini do'a ɗuɗɗini torde hedi jawma. O wi kadi Abubakar wi mo banni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo ɓamti juuɗe muɗum tora, sai annabijo wayliti wi Abubakar fastajaba Allahu ta'ala da'wata rasul sallallahu alaihi wasallam. Nden jawmirawo jaabi du'a annabi sallallahu alaihi wasallam go, jawmirawo sai jippini malaika en daga asama ha ɓe wara ɓe walla julɓe. Nden annabi sallallahu alaihi wasallam wayliti wi Abubakar abshir ya Ababakar ataka nasrullah hada jibril akhidun bi anani farasihi yaquduhu wa ala thanayahu naqa. Nden annabi sallallahu alaihi wasallam wayliti wi Abubakar seyu ya an Abubakar wato wallal ballal jawmirawo subhanahu wa ta'ala waranima. Ndami laari jibrilu jippi oɗo jogi puccu maako, oɗo jogi labangal maagu, puccu may ngu fuu maagu ngu sollare o jippidi be malaika en daga asama ɓe wari wato heɓa ɓe walla mon. Kanju jawmirawo wiyata idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Allah yi wakkati o jippini wahyi dow malaika en o wiɓe miɗo wondi be moɗon tabitine ɓen nuɗɗinɓe, sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mi waɗan kulol ha nder ɓernde heferɓe bo, fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Allah wi malaika en soppe daɗe heferɓe, soppe jokke maɓɓe hedi jokke woni pat be kafaje mbareɓe. Malaika en jippi wato daga asama. O winden annabi sallallahu alaihi wasallam o nokki mbulwuldi wato ha juuɗe mako sallallahu alaihi wasallam o ha newre juuɗe mako heewi o ukki ha yeeso heferɓe. Mbulwuldi gondi naati giɗɗe maɓɓe ɓe fuu maɓɓe, wala kefero fu lutti to na mbulwuldi naati ɗum gite. Kanju jawmirawo wiyata wa ma ramaita id ramaita walakinna allaha rama. Allah yi wakkati a nokki mbulwuldi a sankiti ɗo na an sankiti, jawmirawo on hewtini ndi ha giɗɗe maɓɓe ɓe fuu maɓɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam o tiɗɗini sahabo en mako kadi heedi habre, oɗo tiɗɗina ɓe o wiya ɓe haɓe tata acce heferɓe, o wiɓe wallahi nafsu muhammadun biyadi, o wiɓe mi hunorake be jawmirawo joɗɗo yonkiyam min muhammadu, la yuqatiluhum alyawma rajulun fayuktalu sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir illa adkhalahu llahu aljanna. Annabi joyi wala goɗɗo fu nder moɗon hande habdata be heferɓe ɗo, oɗo muñi oɗo ɗaɓɓitira ɗum bo mbar jaari hedi jawmirawo, oɗo titi heferɓe ɗo o doggay to o mbarama koyna o nastine saare aljanna. Nde o wiɓe banni sahabo en mako ɓandu muɗum ɓeddi satugo, o lori o wiɓe qumu ila jannatin arduha samawatu wal ard, o wiɓe ƴumme yahe naste aljanna wato ka jajirka muɗum ɓuri hakkunde asama be lesdi yajugo. Banni o tiɗɗini ɓe sahabo en mako. Wodi goɗɗo feere ɗon no jogi wato dibinoje ƴakka,
o wi annabijo banni to goddo barama ha do natan aljannana o wi eye o wi den katomi yedi ha mi timmini dibinoje de mi jogi do kam ngendam maydam juuti o wudini dibinoje mako go o nati der heferbe ro habda be mabbe ha be barimo o wi wan qalaba maydanul ma'rakati fi salahil muslimin habre go kadi be do haba dum jillotiri nde malaika en jippi kadi do walla julbe warti heferbe torrama wato be do dogga heferbe warti wato do dogga malaika en bo jippi do walla julbe ibnu abbas wi en yande may bainama rajulun min almuslimina yashtaddu fi itli rajulin min almushrikin amamahu idh sami'a darbatan bis-sawti fawqahu o wi ibnu abbas wi en yande ko nu badar may wodi sahabojo mo madina ansarinkejo heferbe nde wayliti do dogga o tokki kefero fere be kafay mako o salta dum dane do dogga nden ha o do dogga go kefero go do ardi mo badi dum jokkitidgo se o nani boccol gal do hore mako bocci kefero go nde o nani boccol se o nani wa sautu farisin yaqulu o nani goddo baddido puccudo samna do wiya addim hayzum o nani goddo do wiya inde puccu mudum hayzum o wiya ya ulaw ya hayzum ardu fa nadara ila al-mushriki amamahu fa kharra mustalqiyan wakati o banti o rewtay kefero modon no dogga o jokkita dum go do'i wato hippi den kadi fa idha huwa qad khatama anfahu wa shaqqa wajhahu ka darbati as-sawt o wari o tawi kefero go hore mudum seka ma be wato hinere mudum fu bana e bocci goddo be boccola seki dum hore den o wari annabijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci dum ko sali annabijo imo sadaqta dhalika min madadis sama'i thalitha annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo gongdi wato ko ayi wadi do dum ballal asama tatabu on jippi wakkati mai malaika en be asama tatabu kambe on jippi wakkati mai kambe on jippi ado meda kefero on malaika jo goddo fere artima soppi wato hore mako o yi falamma ra iblisu fi ila al malaika en wino shaytanu bo wato ngel nanditino be sura wato goddo wiyetedo Suraqa ibn Malik ibn Jushum o nanditino be sura o do may wardino be mabbe wakkati nde shedanu dari laari malaika en do jippa kangel do yiya malaika en amma kambe be yiyata de gel laari malaika en do jippa kangel shedanu go se ngel wayliti tangel do dogga gel wayliti ngel do dogga se be wi ngel ya an suraga to doggata ya kambe kabe do yiya dum Suraqa on be wi to doggata ya se ngel wi be inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab ngel wi be min mi do yiya ko ni yata dey min kami wawata dargo haɗo ni min kami hulan jawmirawo Allah ɗo sata yangadajo wakkati nde ngel laari malaika en ɗo jippa ɓe wingel to a yata suraga ngel wi miɗo yiya ko ni yata min mi hulan jawmirawo hande Allah sata yangadajo fa farra hatta halqa nafsahu fil bahr ngel doggi ha ngel yahi ngel yani nder maayo nder ndiyam wato ngel dilli wa fi athna'il ma'raka asara Abdurrahman ibn Auf Umayyah ibn Khalaf wa ibnuhu wa lamma ra'ahum bilalan qala asul kufr la najawtu in naja hander wato wakkati habre may goddo wieto Abdurrahman ibn Auf wato be don nanga heferbe wobbe fere habba wobbe bo be mbara wobbe ro dogga Abdurrahman ibn Auf o nangi goddo wietedo Umayyah ibn Khalaf be bingel mudum Umayyah ibn Khalaf may be bi ko do laari habre wuli be don mbara heferbe o andi o hisata o yayo laari Abdurrahman ibn Auf goddo Makka o dum useni nanga ma habba mi min be bingelam do a wada bato nangi am heba mi hisato nanon be mbaratam Abdurrahman ibn Auf nangi mo habbi kayum ko bebi ko go dikkitini dikkana o be habba mo do o mbare nangi mo habbi godo dillira mo se Bilal fotti be mabbe Bilal de laari mo Umayya may bo lati kanko onno mari no Bilal ha Makka kanko wadanno dum bone kanko habban no Bilal hosa tafare ina do mudum o wiya wato se hefnita go de Bilal laari mo se Bilal wi Umayya rasul kof o wi Umayya hore kefera ko mawdo heferbe o wi wallahi mi hisata to hisi se mi manya ko o manya hande wato kisndam wala kanko mawdo heferbe den kadi Bilal go o wi Abdurrahman acci dambe mabbe Abdurrahman wi mi nangi be dum maccube amon mi hebi akonu useni acci dambe o wi kay hala maccube ga wala tefu wobbe fere ananga amma be do kam yaccata be kambe wadanno am bone ha Makka de Abdurrahman yidi doggidid go be mabbe se o banti sawto ewni ansarin ko en be Madina o wi ware walle dam ami bara heferbe do yimbe Madina mofti tan be walli mo wato nangi odo do moy mbari dum kawim be biyum fu non kadi wal hazamal mushrikina bi fadlillah non heferbe gobe jalama wobbe fere doggi be mbari ko be mbarata wato be nangi capande jeedi do be habbi be dahi dum be mbari bo capande jeedi do nden wato wodi derke en don dido wiyetedo Mu'adh ibn Amr ibn Jumuh wa Mu'awwidh ibn Afra kambe ka daga be wari konu maydo be do tefa Abu Jali tan be mari haaje be wi Abu Jali do hudanula do Allah be do nana mone mudum
nde ɓe wari go ɓe ɗo jogi kafaje maɓɓe Abu Jali tan ɓe tefata ɓe wari ɓe dari ha sera sahabojo annabijo wiyeteɗo Ibnu Mas'ud ɓe ƴami mo useni baba hollu amin ne moy wiyete Abu Jali ɗo kamaɗo ni sey wato ɓe wi o wi ɓe dare seɗɗa ɓe ɗo dari sey Abu Jali go wangi sey ɓe to woni goɗɗo ha dow puccuɗo wona ɓe wi o wi kanko on Abu Jali sey ɓe ɗo go dilli tan ɓe yahi ɓe tokki mo kamɓe ka kanko tan ɓe ɗo tokki ha ɓe yahi ɓe heɓi mo nde ɓe heɓi mo go ɓe soppini mo ha o tampi sey ɓe acci mo o ɗo waali foofa ɓanndu maako pat ɗo ila iyam ɓe dilli ɓe wi ɓernde maɓɓe feewi goɗɗo huɗowo nulaaɗo Allah ɗo ɓe timmini ɗum ɓernde maɓɓe feewi ɓe naati konu ɓe dilli banni go kadi de konu timmi annabijo sallallahu alayhi wa sallam sey o ƴami noyi Abu Jali ka waɗi useni tefaneɗam mo le sey Ibnu Mas'ud go ƴummi Ibnu Mas'ud ƴummi yahi ɗo wanca ɗo waylita wato mbaraɓe yahi tawi Abu Jali go ɗo waali o maayayi wato yonki ɗo lutti o fuu maako iyam ɓikkoy ɗo taydi mo ɓanndu pat be laɓi oɗo waali Ibnu Mas'ud wari nangi hoore maako wimo geddo Allah hande moy mari jalagal aɗon no huɗa nulaaɗo Allah waɗa ɗum wato biile ha Makka ɗo moy mari sembe hande Allah be nulaaɗo muɗum be julɓe mari sembe hande laaru no a warti be no ɓadi mayugo may fo ɗo jaaba mette sey Ibnu Mas'ud ta'i hoore maako tan itti hosi hoore may waddani annabijo sallallahu alayhi wa sallama wari o sakkini nde ha yeeso annabijo o wi nda hoore geddo Allah mi waddi annabijo sallallahu alaihi wasallam wimo en dilla ya hollami hatoy ɓanndu maako annabijo sallallahu alaihi wasallam yaadi be maako yahi nde dari laari mo sey wi hada fir'aunu hadihi l umma annabijo sallallahu alaihi wasallam nde yahi dari dow ɓanndu Abu Jali wi oɗo on fir'auna ummatore ndeɗo ɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam sey wayliti dilli o wi wakkati wato habre may ɗon no waɗa sahabojo annabijo wiyeteɗo Mus'ab ibn Umayr wato nde habre timmi o fotti be wato goɗɗo feere sahabojo mo Makka ansarinkejo nangi derɗiko maako ɗon no kefeero silmay kanko Mus'ab ibn Umayr derɗiko maako may wiyeteɗo Abul Aziz ibn Umayr wato silmay no wardi be heferɓe Makka Mus'ab bo silmi o fotti be sahabojo feere mo Madina nangi derɗiko goɗo haɓɓi wartiri mo maccuɗo muɗum nde o fotti be maɓɓe sey o wi oɗo ɗo go o wi lil ansari shudda yadayka bihi